Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى أهله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe wonɓe men heɗitaade ko radio meɗen Laawol Kisal, ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, on Allaajo waɗɗo ko haana yettireede, o yetti hoore makko, o fodi. Si en yetti, o ɓeyday neemaaji makko ɗin e meɗen. Si en dulli, en ronki yettude, haray nanngande makko nden no satti. O wi'i, "Wala in shakartum la azidannakum, wala in kafartum inna azabi la shadid." Ɓaawo ɗum, du'anɗen Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, on Nelaaɗo neliraaɗo sabu yurmeende wonande nde tagoore, ɓe yottini ko ɓe nelaa kon fof, hay huunde alaa ko Nelaaɗo on acci si wonaa ɓe yottini e hoore laaɓal reedu. Ñande Hajjatul Wadaa, ɓe lanndii sahaaba ɓen si tawii ɓe yottinii ko ɓe nelaa kon fof. Sahaaba ɓen seeditanii ɓe wonde ɓe yottinii, ɓe seedini Allah subhanahu wa ta'ala wonde ɓe yottinii ko ɓe nelaa kon fof. En torike Allah yo Allah ɓeydu yurmeende e teddungal e maɓɓe, kamɓe e sahaaba e maɓɓe moƴƴunooɓe, wondunooɓe e maɓɓe wondugal moƴƴungal, e kala jokkitiiɗo laawol ngol ɓe wonnoo ngol haa ila yawmil qiyaama, Allah ara koye ɓe yimɓe ɗon jeyaɗen, Allahumma amin. Ɓaawo ɗum, haray no anndirɗon non, no woowiri non, si ɗii ɗoo saa'iiji hewtii, en fottay ko radio meɗen ɗoo, fii en ɓeydondire fii kaa ɗoo diina meɗen, wano Allah subhanahu wa ta'ala on o anndintiniri en non ko deftere makko. O wi'i, "Fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Anndintin, belajo ko anndintinta kon nafay gomɗinɓe ɓen, mi tagiraali yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin si wonaa fii yo ɓe rewan. Haray hannde kadi en fottii ɗoo ɗen e oɗo jemma waɗaaɗo barki, jemma e sabbordu suumayee, jemma juma, jemmaajo waɗɗo teddungal e barki ɗuuɗuɗo wonɗum e muuɗum. Haray hiɗen anndi ndu ɗoo lewru suumayee ndu hewtii. Allah wi'i en, "Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Allah o farlii ndu ɗoo lewru suumayee e dow meɗen, belajo si en hulay, sanjen jikkuuji meɗen bonɗi ɗin, joktoɗen jikkuuji meɗen moƴƴi ɗin. Yo Allah holan ɗon, hollu en lewru suumayee ndun, o holla en timmoode mayru, o waɗana en enen ɗoo fof hara en yaafanooma bakkatuuji meɗen, en winndaama, en rinɗinaama e daaɗe meɗen naatugol yiite jahannam. Haray hannde kadi eɗen wondi e Cheikh Moustapha, ɓe tawata hiɗen anndi buy e meɗen, ma en nanii hito maɓɓe, ma en yii batteeji maɓɓe ɗin. Haray hiɗen anndi Cheikh Moustapha ɓee ɗoo, haray Allah ko waɗiri arsike maɓɓe on ko e ndii ɗoo leydi wiyeteendi Liberia, Monrovia. Haray ko woni golle maɓɓe ɓurɗe ɗen tiiɗude e fii ɗan ɗoo ngurndan maɓɓe ko hakkunde jannugol e waajagol e janngugol. Yen toro Allah yo Allahu lanɗon ɓeydu ɓe e ɗum ɗoo, o okkora ɓe jurriyaaji lontotooɗo ɓe e ɗii ɗoo golleeji moƴƴi, haa enen kadi fof waawen heɓude nafooreeji maɓɓe. Haray adii en jontude ɓe micro on, inchallahu, haray hiɗen anndintina, inchallahu, haray hannde kadi ko woni ko technique ɗoo, ko yumma meɗen Hajja Fatmata Ñippi, e wondude e Cheikh Mouhammad Aliou Bari e Cheikh Alpha Omar Diallo, e musiɗɗo mooɗon on Abdullahi Diallo. Haray hiɗen anndintina, inchallahu, hiɗen ƴetti programmeji kadi fii suumayee on, inchallahu, en addanoyay ɗum ɗon kadi jamaa on. Haray ɓawto bayaana meɗen, inchallah, en torii jamaa on bembunnagol. Haray en addoyay programmeji fii suumayee on, ko honno wonɗen eɓɓitoraade fii radio meɗen on. Haray ñande wo ñande hiɗen mari yewtereeji l'islam ko radio meɗen ɗoo, si 19 heures yoni e l'heure Europe gaɗen, haa hakkunde ɗon ɗen e futuro on, inchallah. Haray hiɗen torii jamaa on e seenagol heɗito nafooreeji ɗuuɗuɗi heɓoto, sabu non haray karamokooɓe sertuɓe aray anndintina en fii kaa ɗoo diina meɗen e lewru suumayee ndun. Haray ko ɗum ɗoo wonnoo ko men hollata on. Ustaaz men watti micro on e sooke mooɗon, inchallah. Eyi, jazakumullahu khairan. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladhi ja'ala as-siyama ahada arkanil islam wa mabanihi al-izam. Ahmaduhu wa ashkuruh, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, wa safiyuhu wa khaliluh, ashrafa man salla wa sama wa hajja wa zakka wa i'tamar, wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, mustami'i al-kiram, uhayyikum bi tahiyyati al-islam, qailan lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, Ɓaawo en jontude Allahu tabaraka wa ta'ala yettoreeji ɗin ɗi fof pette majji. Oɗo Allahu tedduɗo waɗuɗo hoorugol lewru suumaye tugalal e tugaale Islaamu jowiije ɗe. Tugalal e maadi oɗo Islaamu, maadi mawnundi ndi. Miɗo yetta Allahu tabaraka wa ta'ala, jarna mo e dow moƴƴereeji makko ɗi goɗɗo waawataa lintude, o waawataa moftude. Wano kanko tigi o wiiri ka deftere makko teddunde, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Si on arii limugol linta neemaaji Allahu ɗin, on waawataa moftude ɗi. Miɗo seeditoo alaa haanuɗo reweede e goonga, tawɗo si mo rewii mo nafay mo, mo rewaali mo lorray ɗum, on alaa si wonaa Allahu tabaraka wa ta'ala. Ko o gooto ka jeyal makko, ko o gooto ka dewal makko, ko o gooto ka inɗe makko e ka sifaaji makko. Miɗo seeditoo annabiijo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, ko o jeyaaɗo Allah, ko o nelaaɗo makko, ko o suɓaaɗo makko, ko o sehilaajo makko, giɗo makko, ɓurɗo teddude kala juuluɗo e hoore ndii ɗoo leydi Allahu tabaraka wa ta'ala. Kala juuluɗo waɗi zakka, hoori, hajji, waɗi umra, ko annabiijo men on sallallahu alayhi wa sallam woni ko ɓuri teddude e denndanangal tagoore nden. Ɓaawo ɗum, haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, e worɓe e musiɓɓe e banndiraaɓe, mi hiwro on hiwraandu Islaam, hiwraandu yimɓe aljanna ɓen ka aljanna. Miɗo toro Allahu tabaraka wa ta'ala yo waɗan min fow e mooɗon e ɓeynguureeji meɗen e mawɓe meɗen jeyaaɓe e yimɓe aljanna. Haray ɓaawo ɗum, no musiɓɓe tedduɓe ɓen waɗiri oo ɗoo muqaddima ni, ndee ɗoo humpitannde fii ngal ɗoo fottigal e ndee ɗoo ñalaande e ñalaaɗe Allahu tabaraka wa ta'ala. Haray ko nii woniri, insha Allahu, yero wo ko Allahu tabaraka wa ta'ala duŋi, hiɗen anndintindirde. Anndintingol ngol nafay gomɗinɓe ɓen no Allahu tabaraka wa ta'ala wi'iri. Wonki bani Aadama ko yejjitay ɗum, ko yiɗi ɗum anndintinegol, ko hatonjin ɗum anndintinegol. Aray anndintingol maa anndintindirgol ngol wonɗen e muuɗum ngol, insha Allah, ngol yowitoto e fee ko yowitii e nduu ɗoo lewru suumayee teddundu. Yoga e ñaawooje kaa ɗoo korka, e goɗɗum e nafooreeji kaa ɗoo korka, e ko wi'etee kon wasiyeeji seeɗaaji ko tawata neɗɗanke wonɗo tottude kaa ɗoo korka no wasiyaa. Haray musiɓɓe tedduɓe, ko attii kon fow tawa miɗo wasiyoo hoore an, wasiyoo on hulgol Allahu tabaraka wa ta'ala e gomɗingol Allahu tabaraka wa ta'ala. Allahu no inni, si en gomɗinii mo, en hulii mo, o waɗanay en moƴƴereeji makko tawɗi ɗin maraa hattoode. Haray non, o waɗana en kadi ndaygu ngu yaareten e ɗan ɗoo ngurndan meɗen. Ndaygu ngu yaareten e ɗan ɗoo ngurndan meɗen. Nde wonnoo o inni, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana." Haray karamokooɓe rahimahumullahu ɓe maaki, "Fa inna man lazama taqwallahi kana minal muttaqin." Tabitii kala neɗɗanke tabutuɗo, o ñiiɓi, o duumi e hulgol Allahu tabaraka wa ta'ala, o jeyete e ɓen hulooɓe Allah. Allahu le no yiɗi ɓen hulooɓe mo. Haray yiɓɓe an tedduɓe, e sikke alaa en fof hiɗen ngeli wonde njulaaɓe ɓen, si tawii wonii saa'i ko wi'etee kon, mo ɓe tanjinii, si ɓe yeeyii e muuɗum marsay tono heɓo, si tawii on saa'i no saatii, en fof hiɗen anndi ɓe hebiloto, ɓe préparo, ɓe hebilora kala noone no hebilortee non. No tawaa e hebilandeeji ɗi ɓe hebilotoo, ko ɓe innata kon bil i'lanat, saakitugol informationji, anndingol huunde kaari e huunde kaari no saati, anndingol huunde kaari e huunde kaari no fewndi, e ko nanndi hen. Wano non kadi ardindirgol maa moƴƴintingol pilaasiiji kala ka tawata ɗon no tanjinaa si yeeyaama marsay, e moƴƴintina ɗin pilaasiiji hattirde e moƴƴintingol, e ko hinaa ɗum e hebilagol. Haray si wonirii non e fiyakuuji aduna, musiɓɓe julɓe tedduɓe, Haray ko wano non ndu ɗo lewru suumaye ko tereeti, bi maana ko mawsim, ko saa'i tawɗo hino heɓa tono e muuɗum daraniiɓe heɓugol tono ɓe. Hiɓe heɓa tono immorde e moƴƴereeji, e yaafaneede bakkatuuji, e yurminegol, heɓugol yurmeende immorde ka Allahu tabaraka wa ta'ala. Haray wonaa non fii lewru suumaye, tono no heɓoo e mayru, moƴƴereeji no heɓoo e mayru, yaafaafuyeeji no heɓoo e mayru, yurmeende no heɓoo e mayru, kono ko wonande on neɗɗo ɗaɓɓuɗo. Na wonande ma awa si ndu darike automatique, hannde kadi ko moƴƴereeji tun, mo ɗaɓɓuɗo moƴƴere, eɓɓindaniiɗo moƴƴere, mo eɓɓindanaaki moƴƴere heɓay nde. Bal ko ɗaɓɓuɗo moƴƴere nden woni ko heɓata nde. Ko ɗum waɗi kadi no hasii ka perda, malkise hayra e nder lewru suumayee ndun, ɓen ɗuuriiɓe gaanin weeɓitanagol yaafuyee Allaahu o, ɓen ɗuuriiɓe gaanin weeɓitanagol yurmeende Allaahu nden tabaaraka wa ta'ala. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko ɗum waɗi hiɗen gelii no selli ken e hadiise Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wonde si tawii wonii suumayee arii, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe mooɓindirayno sahaaba en, ɓe maakana ɓe, "Jaa'akum shahrun karim, arii on lewru teddundu, arii on lewru mawnundu. Allahu tabaaraka wa ta'ala waɗi faridda e hoore mooɗon hoorugol ndu. Nelaaɗo on sunnini naafugol e mayru. Ndu lewru tawndu hino e mayru jemma gooto ɓurɗo moƴƴude lebbi wuluure. Wonɗo woo wonɗo ɗawaaɗo moƴƴere ndu ɗoo lewru maa ɗawaaɗo moƴƴere on ɗon jemma haray o ɗawaama." No ari e hadiise kadi ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wonde si tawii wonii lewru suumayee ndun ndu arii, udditete dambuɗe aljanna ɗe, sokee dambuɗe yiite nge. Ko ɗum wi'etee haɓɓee seytanuuji murtuɗi ɗi, ɗi waawataa majjinde no ɗi woowirnoo majjinde. On saa'i noddoowo nodda, o wi'a, "Ko an yo wuddirɗo moƴƴere, fewtute e moƴƴere nden. Ko an yo ɗuɗɗinɗo bone, huccu bone on." Allahu tabaaraka wa ta'ala no mari kala jemma e jemmaaji suumayee ɗin, rinɗinteeɓe dande immorde e ngee ɗoo yiite. Haray ɗum ɗoo fof ko moƴƴereeji ɗi Allahu tedduɗo mawɗo, musiɓɓe julɓe, woni ko waɗani en. Ko ɗum waɗi haray lewru suumayee ko lewru mawnundu, lewru heewundu barke. Allahu waɗi ndu saa'i ka moƴƴereeji heɓotoo, e ka kulol Allahu ɓeyditetee, e ka nafooreeji e barkiiji heɓetoo. Allahu tabaaraka wa ta'ala hertinani ndu kayru lewru jippingol Qur'aana e mayru. Fuɗɗagol jippagol Qur'aan, ɗum ɗoo woni e nduu ɗoo lewru suumayee. Wano Allahu tedduɗo mawɗo on wiiri, "Shahru Ramadana alladhi unzila fihi al-Qur'an." Nduu ɗoo lewru ko lewru suumayee, taw ndu jippinaama e nder mayru oo ɗoo Qur'aan. Lewru suumayee ndu woni ɓurndu moƴƴude e lebbi. Qur'aana jippinaande e mayru woni ɓurnde moƴƴude e defte. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam tawɗo on hendike Qur'aan, fuɗɗike hendaade Qur'aana, aranun ko hendi Qur'aan, fuɗɗi hendaade Qur'aana ko e mayru, o woni ɓurɓe moƴƴude e tagoore nde. Allahu tabaaraka wa ta'ala waɗi e dow meɗen faridda hoorugol ndu. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗi sunna e daragol e mayru naafa, waɗira fii Allahu tabaaraka wa ta'ala. Haray no humpitorɗen non, ceernooɓe goo waɗanii en e yontere feƴƴunde nden, ko wi'etee kon anndintingol ko honno jaɓɓorten lewru suumayee. Haray laa daa'i, hay huunde noddaa, nde wonno en waɗataa ko wi'etee kon tahsilul haasil, karamokoojo e karamokooɓe hoolaaɓe nunɗuɓe e yaakitoraaɓe waɗana en yewtere taa nden fillitotoɗen. Haray ɗum ɗon hino yonani en, hiɗen yananaa, hiɗen anndi e no tawaa e ko no hasii ka tawata ɓe wasiinoke en e muuɗum, jaɓɓorgol lewru suumayee ndun, toragol Allah tabaaraka wa ta'ala, yo Allah o hewtin en ndu, wano yewtuɓe moƴƴuɓe ɓen laatinoo hino gerdaynoo. E hisugol ɓerɗe muuɗum, bi maanaa hentingol ɓerɗe ɗen, laɓɓina ɓerɗe ɗen, hakkundeeji meɗen enen julɓe ɓen. No moƴƴi lewru suumayee ndun tawa en, ɓerɗe meɗen ɗen no fewtondiri, ɓerɗe meɗen ɗen no laaɓi. Wano non kadi tuubugol ruttoo ka Allah tabaaraka wa ta'ala. Wano non kadi etagol toujours ɓeyda anndinagol ñaawooje korka ka. Ñaawooje korka ka, nde wonnoo si tawii wonii goɗɗo no saatini sifa ɗee ɗoo golle tedduɗe, ɗee ɗoo golle moƴƴe, tawde ko Allahu sari'ini ɗe, ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni ko yottini ɗum, Mo haani toujours o ɓeyditaade, o eto o ɓeydito fii faamugol ñaawooje korka kan. Hannde, alhamdulillahi, laawi reweteeɗi ɗin fii ɓeyditagol faamu, ɓeyditagol anndugol mas'alaaji ɗin, fii yo dewal ngal taw neɗɗanke on tawa waaway ngal tottude no ngal shar'inira, haa o heɓa baraaji timmuɗi e daranagol totta ngal ɗoo dewal. Ɗum woni anndinagol ñaawooje korka kan, wano janngugol defte si on tigi no hatonjini, si on tigi no waawi, wano yiltitagol e karamokooɓe lanndooɓe kala ko tawata hino jiɓi ɗum e masalaaji korka kan, e ko nanndi hen. Hino e muuɗum kadi etagol wowtinoo juulugol jemma, toragol Allahu tabaaraka wa taala, eto heɓa geɓal e Qur'aana on, ñallaliyanke jum, bal tawa kala saa'iiji ɗin on tigi janngay Qur'aan. E hino e muuɗum wonande ɗaɓɓooɓe ganndal ɓen e karamokooɓe ɓen, hebilagol préparo e noddugol yimɓe ɓen ka Allah tabaaraka wa ta'ala, noddira jikkuuji moƴƴi, noddira konnguɗi labaaɗi. Nde wonnoo ɓerɗe tagoore nden, ɓerɗe jiyaaɓe ɓen no fewtiti e Allahu tabaaraka wa ta'ala e lewru suumaye. Haray fewndo ɗon ɗe haanaa ɓurdeede fitteede, ɗe laɓɓinee, ɗe etee no iimaanu heewira e majje. Wano non kadi, anndanɗaa hoore maa e laaɓangol musiɓɓe ɓe, wonndinagol e yimɓe moƴƴuɓe ɓen, pottitoo wonndugol e yimɓe bonɓe ɓen, wano yimɓe Arabuɓe wi'irata, "As-saahibu saahibun", wondiɗɗo ko daasay ɗum, wondiɗɗo ko nawray ɗum wondaaɗo on, no wondiɗɗo on wa'i non. Haray ɗum ɗoo fow, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko fiyakuuji tawɗi ino hatonjini ka lewru suumayee ndun tawda e meɗen. Amma ko yowitii kon e ñaawoore hoorugol suumayee, e yoga e ñaawooje seeɗaaje yowitiiɗe e kaa ɗoo korka. Haray majjaaka kala julɗo wonde hoorugol lewru suumayee ko faridda. Ko faridda farlegol maa taw wonugol hoorugol lewru suumayee faridda, ɗum ɗon no tabiti no ko wi'etee kon, no yamaruyeeji diina kan, no golleeji diina kan tabitirta non, tati kala. No tabitiri sabu Qur'aana on. Qur'aana no tindini wonde hoorugol suumayee ko faridda. Tabitiri kadi sabu sunna on. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no ɓangini wonde hoorugol lewru suumayee ko faridda. No tabitiri kadi ko wi'etee kon sabu ijma'ul ulama. Idan hoorugol suumayee farlegol muuɗum no tabitiri bil kitaabi wa sunna wa ijma'il muslimin. Amma ka Qur'aanul Karim, dalil wonde Qur'aana no tindini hoorugol suumayee ko faridda, ko ka Allahu tabaaraka wa ta'ala wi'i e aaya ka Suuratul Baqara, aaya 183. A'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. Yaa ayyuhalladhiina aamanu kutiba alaykumus siyaamu kama kutiba alal ladhiina min qablikum la'allakum tattaquun. Allahu tedduɗo mawɗo on wi'i, yaa ayyuhalladhiina aamanu, nidaa'u tasrif, noddaandu teddungal, ko onon yo ɓee gomɗinɓe, kutiba alaykumus siyaam, farlaama e hoore mooɗon hoorugol ngol, kama kutiba alal ladhiina min qablikum, wano hoorugol ngol farliranoo e ɓen attiiɓe on e moftaaji feƴƴuɗi. Haray non kuulal ko waɗi haa hoorugol ngol farlaa e dow mooɗon, la'allakum tattaquun. Kono gasa, bela joo, on hulay Allahu tabaaraka wa ta'ala. Idan oo ɗoo aaya, oo ɗoo o anndini yoga e geɓe. No tawaa e geɓe ko oo ɗoo aaya anndini, wonde hoorugol suumayee waɗaama faridda e hoore gomɗinɓe ɓe. Yaa ayyuhalladhiina aamanu kutiba alaykumus siyaam. Hino oo ɗoo aaya kan no anndina wonde wonaa enen ɗee ɗoo mofte Nelaaɗo tun sallallahu alayhi wa sallam woni ko hoorugol farlaa e mum. Bal hoorugol farlanooma e moftaaji yawtuɗi ɗin. Fawaaki en non anndugol ko honɗun e korka. Fawaaki en anndugol ko ñalaande honde, ko lebbi honɗi. Ɗum fawaaki en anndugol. Ko fawi en ko anndugol ko fawaa kon e hoore meɗen, ko farlaa kon e hoore men. Haray Allahu inni kama kutiba alal ladhina min qablikum. No tawaa kadi e ko oo ɗoo aaya tindini toɓɓere tawnde ko hittunde nden ɗon tun ko duwaa ɗum wonde yewtere, bal yewtereeji, ko fii honɗun korka farlanaa. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, gooto kala e meɗen yo miijitii o kalkila. Tawde Allahu tabaaraka wa taala kanko woni arhamur rahimin. Yurmeteeɓe ɓen fow ko kanko ɓurata yurmeede. Bar kanko woni taguɗo yurmeende, himo sifori yurmeende, No woodi yurmeende goo nde o sifori, nden ɗo wonaa tagaande, ko sifa e sifaaji makko kanko Allahu tabaraka wa ta'ala. No woodi yurmeendeeji goo ɗi o tagi. Wano Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakirani en, Allahu no tagi yurmeendeeji 100. Himo mari 99 ka makko, o marani gomɗinɓe ɓen yurmeende wootere, himo jippini nde ka leydi, denndaangal ko wiyetee ken newondiral e yurmondiral hakkunde bani Aadama, bal hay hakkunde mummunteeji ɗi, ko mummunte yurminta ɓiɗɗo mum, e ko nanndi hen. Ɗum ɗo fof ko sendundi de, ko nde ɗo yurmeende wootere nde Allahu jippini ka leydi ɗo woni tagooreeji ɗin fof ko woni sendudude. Izan Allahu tabaraka wa taala ko o yurmeteeɗo. Himo yiɗi yurmeende, himo yiɗi yaafagol, himo yiɗi neweende. Kono e dow ɗum fof, o waɗi faridda e hoore gomɗinɗo hoorugol lewru suumayee. Hiɗen anndi non ko wiyetee hoorugol, no karamokooɓe maakiri, as-sawmu lughatan al-imsak. Ko wiyetee korka ka lugha, ko jogitagol hoore mum. Wano Neene Mariyama wi'irno, "Inni nazartu lirrahmani sawma. Nazartu lirrahmani sawma." Mi fodii Allahu korka. O ɓangini ko honɗum woni kan korka, "Falan ukallima al-yawma insiya." Mi yewtataa goɗɗo hannde, mi yewtidataa e goɗɗo hannde. Idan, as-sawm, al-imsak, lughatan, no wona jogitagol gaanin wowlugol, maa won wo ko jogitii, maa ko haɗitii. Amma ka sariya, ko wiyetee sawm, ko al-imsaku anil muftirat, ko jogitagol hoore mum gaanin denndaangal taƴinayɗi ɗi, min tulu'il fajri thani ila ghurubi shams, bi niyyati taqarrub ila Allahi azza wa jalla. Ko wiyetee korka ka sariya, ko jogitagol hoore muɗum gaanin denndaangal taƴinayɗi ɗin. Ñaamugol, yargol, e ko woni e ma'ana majji kanji ɗiɗi, ɓattondirgol e sonnaajo mum, ɓattondiral sahawu, ko jogitagol hoore mum gaanin denndaangal ɗiɗo. Immorde ka peeral fajiri ɗimmal haa ka mutal naange. Hara ko waɗiri ɗum kadi ko anniye ɓattorgol ngal ɗo gollal e Allahu tabaraka wa ta'ala. Idan ko ɗum wiyetee sawm, ko accugol ñaamugol, accugol yargol, accugol kala ko taƴinta iwde ka peeral fajiri haa ka mutal naange. Kono Allahu wiiri, "Thumma atimmu siyam ila al-layl." Idan, "Kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi min al-fajr, thumma atimmu siyama ila al-layl." Idan ɗum ɗo wiyetee korka. Si Allahu tabaraka wa taala haɗii ɗum tagoore makko nden, tawi kadi ko ɓe ɓuri yiɗude ɓen, ya ayyuhalladhina amanu, haray no haana anndeede, musiɓɓe julɓe tedduɓe, mal hadaf. Ko honɗum woni hadafu on? Ko honɗum woni kuulal ngal? Allahu tabaraka wa taala ka yurmegol makko, o ɓanginani en hadafu on. O ɓanginani en kuulal ngal, wonaa fii kanko Allahu ko o mawnuɗo, ko o waawuɗo, waɗi tun o haɗi ɗum ɗo, o toŋani ɗum ɗo jiyaaɓe makko ɓen, bal kanko woni ko tagi ɓe, tagani ɓe ɗum ɗo. Ko fii honɗum waɗi si o sar'ini ɗum ɗo, o ɓangini kanko Allahu azza wa jal. Jooni non no hitti, hattirde e hittugol, nde gooto kala e meɗen ƴeewa hoore mum. No woodi e meɗen tawɓe ko yehi e ko wiyetee kon suumaye, hoori ko yehi e suumayeeji 10. No woodi hooruɓe ko yehi e suumayeeji 20. No woodi hooruɓe ko yehi e suumayeeji 30. Wa hakaza, mo kala embere duuɓi muɗum ɗi. Kono jooni non, taw si tagoore nden hino yeƴƴitaade, taw si enen ɓee jiyaaɓe Allah hiɗen yeƴƴitaade, ndaaren ko ko Allahu wi'i o farliri korka fii muɗum, taw si ɗum no heɓaade e men, taw si hoorugol meɗen ngol no addande en ɗum, honɗum woni ɗum? La'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun. Ay tattakhiduna wiqayatan baynakum wa bayna ghadabillah wa bayna azabillahi azza wa jal bi fi'li awamirihi wa jtinabi nawahihi. No gasa on hulay Allah. Ay, ma'ana kulol Allah ko waɗugol heedoode, ko ɗaɓɓugol ko waɗa heedoode hakkunde muɗum e lette Allahu ɗen tabaraka wa ta'ala, hakkunde muɗum e tikkere Allahu nden tabaraka wa ta'ala. Ɗum wonira honno? Sabu gollugol yamaruyeeji makko ɗin mbel ko waawi kon, e accugol haɗuureeji makko ɗin. Jooni taw kaa ɗoo korka, si tawi ɗum ɗo no heɓanaade en immorde e kaa ɗo korka. Taw si ɗum ɗo no heɓanaade en sabu ko ko wonɗen huurude. Wonugol yimɓe gollayɓe yamaruyeeji Allahu ɗi. Na hoorugol ngol tun, "Laysa al-birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib." Ko wiyetee kon dewal, ko wiyetee kon kulol Allah tabaraka wa ta'ala, ko waɗugol denndanangal ko Allahu yamiri. Kala yamiroore hewtunde e maaɗa an jiyaaɗo on, tawi hiɗa waawi nde, daroɗaa gollaa nde ber ko waawɗaa kon. Kala haɗoore hewtunde e maaɗa, accaa nde. Ko aldaa e yeƴƴitagol, ko aldaa e waɗugol ɗiɗi. Idan, haray ko raɓɓiɗi kon, sabu saa'i on, Allahu tabaraka wa ta'ala anndini en ko waɗi haa o farli kaa ɗo korka e meɗen, fii en hul mo kanko Allahu tabaraka wa ta'ala. Ko ɗum waɗi, si tawi karamokooɓe ɓen ɓe wi'i, kala mo heɓaali kulol Allahu e nder korka mun kan, haray ko wi'etee kon yo anndu ɗo wonaa fii Allahu, wonaa lettirgol en accugol ñaamugol e accugol yargol e ko nanndi hen waɗi si o sar'ini e meɗen huurugol. Allahu ko yurmeteeɗo. Allahu no ɓuri lettirgol neɗɗo accugol ñaamugol e accugol yargol. Haray ko raɓɓiɗi kon ɗum ɗo woni dalil, ma tawa ɗum e dalil ka Qur'aana wonde hoorugol suumaye ko farilla. Amma ka sunna, dalilaaji ɗin hino ɗuuɗi. En ƴettay tun gooto sabu saa'i on, Annabiijo on sallallahu alaihi wasallam o maaki, e hadiise mo Abdullah ibn Umar filli, o maaki wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Buniyal islamu ala khams." Islaamu on mahaama e hoore tugaale jowi. Ɗee tugaale jowi, en fof hiɗen geliiɗe, sintiraangooji ɗin ɗiɗi woni aranun ɗum, ñimnugol julde nde woni ɗimmun ɗum, ittugol zakka on woni tammun ɗum, hoorugol lewru suumaye woni nayaɓun ɗum, hajjugol ka suudu Allahu teddundu, wonande taaganaaɗo woni jowaɓun ɗum. Hadiise on ko fottaaɗo e muɗum senndugol hakkunde Bukhari e Muslim. Idan, en heɓii dalil ka Qur'aana wonde hoorugol suumaye ko faridda, en heɓii dalil ka sunna wonde hoorugol suumaye ko faridda. Ko wano non kadi, "Wa ajma'a al-muslimuna ala anna siyami Ramadana wajib wa ahadu arkani al-islam." Julɓe ɓen fof kadi no fotti wonde hoorugol suumaye ko waajibi, ko faridda, e kadi ko tugalal jeyaangal e tugaale Islaamu ɗe. Ko tugalal jeyaangal e tugaale Islaamu ɗe. Ko ɗum waɗi si karamokooɓe ɓen maaki, wonɗo wo wonɗo yedduɗo wajibagol hoorugol suumaye, haray woni keefeero. Wonɗo wo wonɗo yedduɗo wajibagol hoorugol suumaye, wonde hoorugol suumaye ko waajibi, kanko o yeddi ɗum, wonaa o naatuɗo Lislaamu kesum, wonaa wonɗo nokkuure tawnde e anndinoowo alaa ka anndinetee alaa, nelal Nelaaɗo ngal hewtaali e mum, mo yeddi wajibagol suumaye, haray woni keefeero. Mo yawitike, hay si tawi himo jaɓi hoorugol suumaye ko faridda, kono o yawitike, o hayfini hoorugol nduu ɗoo lewru teddundu, haray yo anndu o waɗii hoore makko e nambara mawnuɗo. Haray ɗum ɗoo woni toɓɓere e ko hino tinndini ñaawoore aranere nden, wonde hoorugol suumaye ko faridda, ko tugalal jeyangal e tugaale Islaam. Haray non, Allahu tabaraka wa taala ko o rahim, ko o yurmeteeɗo. Hoorugol suumayee ngol wajibaaki e hoore neɗɗanke, en anndi umuman hoorugol suumayee ko waajib. Ko waajib e hoore umma islamiya on. Ko waajib e hoore julɗo mo sartiiji ɗin timmi e hoore mum. Haray ko honɗi non, ko honɗum non woni sartiiji wajibagol hoorugol? Hoorugol ngol wajibotaako e hoore neɗɗanke on, si wonaa wondude e sartiiji muuɗum ɗin. Sartiiji hoorugol ngol, sartiiji wajibagol ngol, karamokooɓe ɓen woɓɓe no konti ɗi nayi, woɓɓe no konti ɗi jowi. Sarti arano on e sartiiji wajibagol hoorugol ko al Islam, yo taw neɗɗanke on ko o julɗo, jaɓuɗo wonde Allah ko gooto, Muhammadu ko nelaaɗo Allah, yo taw neɗɗanke on ko julɗo. Ɗimmun ɗum, yo taw neɗɗanke on no mari hakkil. Idan ka woni ɗon sarti o, no tawa e sartiiji ɗin, tawa neɗɗanke on ko julɗo, yalti ton mo hinaa julɗo. Lislaamu yamirtaa mo hinaa julɗo yo hooru. Hay si o hoori, Lislaamu jaɓataa ɗum. Si o hoori korka ka sella, ko waɗi non ko o ɗaɓɓiraa taw ko silmugol. Sarti ɗimmo on, ko margol hakkil. Ko margol hakkil, yo taw neɗɗanke on wonaa feetuɗo. Si tawi neɗɗanke on o maraa hakkil, sabu feetere e ko nanndi hen, haray hoorugol suumayee, hoorugol wonaa waajibi e makko. Ko waɗi non no tawa en yi'oyay yeeso, no tawa e rukunuuji korka kan, anniyagol ngol. Anniyagol non waawataa heɓanaade neɗɗo feetuɗo. Nde wonno o mara taaga anniyagol, o mara hakkil haa tawa o anniyoke. Tawi noon heɓugol anniyagol ngol ko rukunu e rukunuuji korka kan. Idan nde wonno feetuɗo on waawata anniyaade, ko ɗum waɗi hoorugol suumaye wona waajibi e makko fewndo ka o feeti ɗon. Sarti tammo on ko hellifegol, albulugh, ko hellifegol ngol. Ko wiyetee hellifegol, ko nde neɗɗanke on hewtata ka tawata sariyaaji diina kan no fawii mo. Ko ɗum wiyetee albulugh. Hellifagol ngol noon no wonira gootel e piiji. No tawa e ko tindinta neɗɗanke hellifaama, ko wiyetee kon al ihtilam, hoyɗitagol ngol. Nde on tigi ɗaanotoo, o hoyɗa, himo hawtidi e sonnaajo mbalndi, o fina o tawa maniyyu hino yalti e makko. Haray ɗum ɗon tindini maande e maandeeji kellefuyee e makko. No tawa kadi e maandeeji kellefuyee, fuɗiregol leeɓi ñaaɗuɗi ɗi wano leeɓi sera awra on e ko nandi heen. Ɗum ɗon kadi ko maande e maandeeji kellefuyee. No tawa e maandeeji kellefuyee ɗin ko tindinta neɗɗanke hellifaama, nde o heɓata duuɓi 15 no karamokooɓe buy yaari, maa ɗum duuɓi 18 wano karamokooɓe maalikiyankooɓe yaari. Si tawi woni neɗɗanke heɓi duuɓi 15, hay si tawi o hoyɗitaaki, hay si tawi woni leeɓi ñaaɗuɗi ɗin fuɗanaali mo, hay si tawi hay huunde e ɗum ɗon waɗaali, maadaama o heɓi duuɓi 15, yaaruɓe ɓen duuɓi 15, maa o heɓi duuɓi 18, no karamokooɓe maalikiyankooɓe yaari non, haray kadi ɗum ɗon tindini o hellifaama. Idan, haray iwde ɗon, hoorugol suumaye woni waajibi e hoore ma. Amma si ko sonnaajo no ɓeyditii e ko tindinta kellefuyee makko, yi'ugol makko fiilurdu. Ka o fuɗɗi yi'ude ella makko on, lewru makko ndun wo, haray ɗum ɗon tindini wonde o hellifaama. Naam, no tawa e sartiiji ɗin kadi, karamokooɓe ɓen no maakiri taaganegol hoorugol ngol. Tawa on tigi no taagana hoorugol. No tawa kadi e sartiiji ɗin, tawa on tigi wondaa e ellaaji haɗayɗi mo o hoora. Amma oo ɗoo mo hellifaaka, kono ko o julɗo, ko o marɗo hakkil, o hellifaaka tawo, haray hoorugol suumaye wonaa farilla e hoore makko. Si o hooraali, o winndantaake bakkatu mo hooraali. Kono si tawi himo waawi hoorde, haray no yiɗanaa mawɓe makko ɓen nde ekkita mo hoorugol fii honɗum? Yo wowtu waɗugol ko moƴƴi. Kellefuyee on tawa mo tawa himo wowti waɗugol ko moƴƴi. E kadi fii yo mawɓe makko ɓen ne'u mo ndii ɗoo neydi moƴƴiri, ne'ira mo dewgol Allahu tabaaraka wa ta'ala. Si o mawɓe makko ɓen ekkitii mo o hoori, tawi mo waawi hoorde, haray himo mari baraaji hooruɗo korka naafiilo, mawɓe makko ɓen no mari baraaji ekkutugol mo rewgol Allahu tabaaraka wa ta'ala. Dalil muuɗum, atto hiɗen anndi farleede suumaye, farleede korka kan no mari marahil. Aranun ɗum hari ko hoorugol jombente, 10 jombente wonno farilla. On saa'i non, sahaabaaɓe ɓen hoorinayno fayɓe maɓɓe ɓen. Si tawi ɓe waawi hoorde haa kiikiiɗe, ɓe horna, ɓe hoorina ɓe. Si tawi ɓe waawataa hoorde ɓen, ɓe jogitotono ñaamugol, ñaametee on e njaram ɗan, gaanin maɓɓe ɓe jonna ɓe piihoy ko ɓe fijira, haa si tawi wonii ɓe weelaama ɓe wulli, on saa'i ɓe jonna ɓe ɓe ñaama. Muhimmu on hiɓe ekkitaynoo ɓe hoorugol. Idan, haray on ɗon si hoorii no selli, amma feetuɗo on si hoorii sella, keefeero on si hoorii haray korka kan ka sella. Naam. Amma, musiɓɓe julɓe tedduɓe, amma si ko piiji haɗayɗi ɗin nde on tigi hoora, no tawa e majji ko wiyetee kon ƴiiƴam fiilordu senngo sonnaaɓe ɓen e ƴiiƴam jibingol. Sonnaajo si tawi no wondi e ƴiiƴam fiilordu maa himo wondi e ƴiiƴam jibingol, haray hoorugol fawaaki mo. O newnanaaka hoorugol fewndo ɗon, ɗum ɗon ko haɗay ɗum, ko haɗata e haɗay ɗum korka. Goɗɗo sonnaajo arno lanndii neene Aisha, radiyallahu ta'ala anha, o maaki, ko fii honɗum sonnaaɓe ɓen, si ɓe fiilike, ɓe yamirte yoɓugol julde e korka kan, kono ɓe yamirtaake yoɓugol julde nde? Neene Aisha maaki, ɓe lanndii mo tawa, "A haruriyatan anti?" Ko a tawaaɗo e fedde wiyeteende nden Haruriya, Haruriya bi maana Khawarij? O maaki, "La, mi lanndi fii anndugol, fii faamugol." O maaki kanko neene Aysa, ko nii men woowunoo. Meɗen yamirtenoo yoɓugol korka kan, men yamirtaake yoɓugol julde nden. Idan tindinii fewndo ka on tigi fiilii ɗon, o newnanaaka hoorugol, ko woni yo on tigi anndu, sonnaajo on yo anndu embere ñalaaɗe feƴƴirɗe mo ɗen fewndo o fiilii, maa o jibini o laaɓaali, o yoɓoya embere ɗen ɗon ɓaawo feƴƴugol korka kan, ɓaawo iwgol nganto ngon e makko. Amma no tawaa kadi e ko haɗata kon, wano nayewu tiiɗungu, wano wayaasi, wano nawnaare, wano sonnaajo si mo saawi, wano sonnaajo si mo jibini. Amma nayewu ngun, si tawi on tigi nawyii, si mo waawi hoordude e nayewu ngun, ko yo hooru. So waawataa hoordude e nayewu ngun, haray ko yo etu si tawi hakkil makko kin no e makko. Tawi himo mari ko etetee, haray ko yo etu no karamokooɓe buy woni, karamokooɓe buy yaari. Amma sonnaajo sowiiɗo on, si tawi mo waawi hoordude e ko o sowii kon, hara lorrataa mo, lorrataa ɓiɗɗo on ka reedu, haray ko yo hooru. Si tawii lorray mo kanko sowiiɗo on, kanko sonnaajo on, maa lorray ɓiɗɗo on ka reedu, haray ko yo ñaamu. Si Allaahu waɗii o jibinii, ngantu ngun iwii e makko, o yoɓoya embere ñalaaɗe ɗe o ñaami ɗen fii saawugol makko ngol. Wano non kadi sonnaajo muyninoowo on, si tawii wonii himo waawi muyninde, hara lorraali mo, lorraali ɓiɗɗo on, ko yo hooru. Si tawii wonii si o hoorii lorray mo maa lorray ɓiɗɗo on, mo woni muyninde on, on saa'i haray ko yo ñaamu, o annda ñalaaɗe yerɗe o ñaami ɗen, sabu oo ɗoo boobo, sabu muyningol oo ɗoo boobo, o yoɓoya ber majje, inchallahu, si suumayee on feƴƴii, ngantu ngun iwii. Amma on nawnuɗo, si tawii on tigi no nawni, haray ɗon kadi fensitande hino e muuɗum. Si tawii himo waawi hoordude e nawnaare nden, hara lorra kan feƴƴitaali, o hoorii, ella alaa. Si tawii o waawataa hoordude e nawnaare nden, haray karamokooɓe rahimahullah ɓe maaki ko yo ndaare hannde kadi. Ndee ɗoo nawnaare, si tawii ko ndikkaynde, haray yo ñaamu, o habboo haa o ndikka, o yoɓa. Si tawii ko ndikkaynde. Kono alaa kulli haalin, himo newnanaa ñaamugol, ko yo ñaamu, maadaama himo nawni, o waawataa hoordude e nawnaare nden, ko yo ñaamu. Ko yo ñaamu. Lislaamu ko diina yurmeende. Yuridu Llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Hannde kadi non, o yoɓoyay ka o yoɓoyta, ka o ñamminay, non ko yowitii, si tawi nawnaare nden ko tanƴinaande ndikkugol, o acca haa o ndikka, o yoɓoya. Si tawi wonaa tanƴinaande ndikkugol, haray on saa'i himo waawi etoyde. E wonɗo e wayaasi on, himo suɓinaa. Si o hoorii ka wayaasi, ella alaa, e korka kan no selli. Si o suɓike rukhsa mo Allaahu waɗi on, neweende nde Allaahu waɗi nden, o huntike, haray yo anndu tun embere ñalaaɗe ɗe o huntii ɗen e mun sabu wayaasi makko on, o yoɓoya ber majje, wano Allaahu wiiri, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar." Haray ɗum ɗoo, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko tawaa ɗum e ko yowitii e kaa ɗoo korka, ko tawaa ɗum ko e yowitii ɗum e ñaawooje kaa ɗoo korka, ko tawata neɗɗanke julɗo on no haani wattande hilla o faama fii muuɗum. Haray ñaawooje buy no ton, kono en waawataa jantaade ɗe ɗe fow majje. Haray, amma jooni non, si en arii fii tugaale korka ka, maa ɗum no karamokooɓe goo wi'ata faridda korka ka. Haray faridda korka kan, korka kan no mari faridda. En anndi hoorugol ngol ko faridda, ko waajibi, ko tugalal e tugaale Lislaam. Jooni non, e nder korka kan, fariddaaji no e nder korka kan. No ton geɓe e nder golle korka kan, taa ɗen ɗon ko faridda, maa ko ɗe rukunu. Goɗɗum ngoo ko sunna, goɗɗum ngoo ko yiɗaa ɗum, wa hakaza. Amma fariddaaji korka kan, hino e majji ko wi'etee kon, karamokooɓe goo wi'i ko ɗi tati, e ko nanndi hen. No tawaa e fariddaaji korka kan, anniyagol ngol. Anniyagol ngol. Si tawii wonii tabitii lewru ndun ari, haray neɗɗanke julɗo on no ɗaɓɓiraa nde o anniyoo wonde o hooray nduu ɗoo lewru e yurmeende Allah tabaaraka wa ta'ala haa ndu timma. O hooray ndu. Anniye on non ko waɗugol ka ɓernde mum wonde ko fii Allah woni hoorirde. No Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakiri, "Man saama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Ndo ko tawaa ɗum e ɓural korka kan. Ɗum kadi ko yewtere hertiinde. Maanaa nafooreeji kaa ɗoo korka, ɓural kaa ɗoo korka. No tawaa e ɓural kaa ɗoo korka, yaafanegol bakkatu. Haray non heɓugol yaafanegol bakkatu on no lanndii neɗɗanke on nde o sifora sifaaji ɗiɗi. Yo taw hoorugol makko ngol wonaa fii ñemmbingol ɓe o wondi ɓen o hooriri. Naa fii yo wi'i himo hoori o hooriri. Naa fii kulol feroore yimɓe ɓen o hooriri. Hoorugol makko ngol yo taw no yowii e dow alhaaliiji ɗiɗi. Aranun ɗum, sabu gomɗingol Allah tabaaraka wa ta'ala, e gomɗingol wonde Allaahu no farli e hoore makko, ko Allaahu farli e makko hoorugol suumayee. Ɗum go'o. Ɗiɗi, tawa ngol ɗoo hoorugol makko, nafoore nden ko o ɗaɓɓiri nde ko Allaahu tabaaraka wa ta'ala, ko yaafaneede bakkatu. Baraaji ɗin ko Allaahu tun o ɗaɓɓiri ɗi. Fii yo heɓu baraaji ka Allah, o yaafanee bakkatu. Wano Nelaaɗo maakiri, "Man saama Ramadaana iimaanan wa ihtisaaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Haray no lewru ndu woni ardude nii, gooto kala e men ko yo waɗu nden so'ande ka ɓernde muuɗum. Oo ɗoo anniye ko rukunu, maa ko faridda e fariddaaji korka kan. Haray non, anniyagol ngol ko ɗum ko ko wi'uɗen ɗoo kon, ko anniye hoorirgol fii Allah. Anniye on ka ka ɓernde wonata, wowlirgol ɗenngal ngal ko huunde fuɗɗitaande. Ko ka ɓernde anniye on wonata. On tigi ko yo anniyo, himo accirde ñaamugol, o accira yargol e kala taƴinayɗi ɗin, ɗoftagol Allah tabaaraka wa ta'ala. E ɗaɓɓugol baraaji ka Allah tabaaraka wa ta'ala, e gomɗingol Allahu tabaaraka wa ta'ala. Ɗum woni rukunu arano on e rukunuuji korka kan, wano Allahu wi'iri, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin." Tugalal ɗimmal ngal, maa rukunu ɗimmo on, maa faridda ɗimmo on, ko al imsaak. Neɗɗanke on ko yo taw himo jogitii hoore makko gaanin ñaamugol e yargol e kala bonnayɗi ɗi. Karamokooɓe goo watti ɗum rukunu tammo, saa'a ko wi'etee kon zamanul imsaak, aw zamanal imsaak. Yo taw ko ko acci ñaamugol e yargol ko iwde ka peeral fajiri ɗimmal haa ka mutal naange. Haray ɗii ɗoo si heɓike, ko wi'etee kon fariddaaji korka kan haray heɓike. No tawaa kadi, haa jooni fii no neɗɗo on ɓeydora baraaji, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no sari'inani en sunnaaji. No tawaa e ɗin sunnaaji, yaawingol huntagol si fellitii naange muti. No tawaa e ɗin sunnaaji, nettingol sullagol ngol, accugol haa ka sakkitorde jemma on sulloo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki wonde Allahu inni, jiyaaɓe ɓen fow ko ɓurani mo ka Allah, hooruɓe ɓen fow ko ɓurani mo ka Allah, ko ɓen yaawinayɓe huntagol, nettina sullagol. Ɓe maaki nokku goo sullee, hino e sullaari ndin barki. Nokku goo ɓe maaki ko woni keerol wongol hakkunde korka men e korka yimɓe defte ɓen, ko ñaamugol sullaari. Idan sullagol ngol ko sunna, immorde e sunnaaji Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Yaawina huntagol, ɗum woni huntoo si fellitii naange mutii, huntoo si juula futuro. Hara nettinaali huntagol. Ɗum ko sunna e sunnaaji Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. No tawaa e sunnaaji korka kan du'agol nde hino huntoo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, no woodani hooruɗo on ka fewndo huntagol makko du'aa mo ruttetaake. No tawaa e sunnaaji korka kan ko neɗɗanke julɗo ɗaɓɓiraa e nder korka kan, wonugol neɗɗo beɗɗuɗo, wonugol neɗɗo okkoowo, ƴewtoo alhaaliiji miskinɓe ɓee. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, sahaabaaɓe ɓen wi'i, "Kaana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada annaas." Nelaaɗo laatino ɓurɗo beɗɗude e yimɓe ɓen, ɓe laatino kadi ko ɓe ɓuraynoo gollitirde beɗɗere, ko e suumayee fewndo hawraynoo e maɓɓe Jibriil alayhi salaatu wassalaam. No tawaa e ko neɗɗanke ɗaɓɓiraa e suumayee on, sunnaaji, fuɗɗingol gollugol moƴƴereeji. Kala moƴƴere nde on tigi heɓi fii e feere muuɗum, suumayee ko lewru moƴƴere. No tawaa e muuɗum woɗɗitagol ko wi'etee kon yeddondiralji ɗi maraa faayida. Yeddondiralji ɗi maraa faayida. On tigi wattano hilla e ɗum ɗoo fow, kanko neɗɗanke on ka nder korka makko. Amma toɓɓere goo kan no ton hittunde, nde enen julɓe ɓen haanuɗen anndude ka e nder kaa ɗoo korka men, honɗum woni ɗum bonnayɗi korka ka? No woodi piiji, no woniri non piiji no woodi, ɗin ɗon si hawtitii haray korka kan timmi, baraaji ɗin ɗi ɗuuɗay. Ko wano non kadi no woodi ton piiji mo golliiɗi, ɗum bonnay korka makko kan. Neɗɗanke julɗo on o annda ɗi, o woɗɗitoo ɗi. No tawaa e muuɗum renndiigu, mo renndidi e sonnaajo mum ñalorma suumayee haray korka kan ka boni, amma jemma himo newnana, amma ñalorma mo renndidi e sonnaajo muuɗum haray korka makko kan boni, e si suumayee on feƴƴii, o yoɓoyay ñallal ngal, o waɗay kadi kaffaara. No tawaa e muuɗum forsitagol fijira hoore muuɗum tewo yo maniyu yaltu e muuɗum. Ɗum kadi haray on tigi bonni korka makko kan. No tawaa e muuɗum ñaamugol, no tawaa e muuɗum yargol, e ko tawata lontoto ñaametee e njaram, wano ƴettugol vitamine fii yo tiiɗu e ko nanndi hen. Ɗum ɗoo fow on tigi ko yo woɗɗitoy ɗum ɗoo, ko waɗi non ɗum ɗoo fow bonnay korka makko kan. No tawaa e muuɗum ka karamokooɓe ɗuuɗuɓe yaltingol ƴiiƴan e tewaare, wano hombitagol e ko nanndi hen. No tawaa e muuɗum tewagol tuuta, looƴitagol tuuta, taa ko kañum woni ko ɗaɓɓi turre nden, looƴitoo tuuta. Ɗoo no tawaa e ko bonnata korka. No tawaa e ko bonnata korka kan, hay fii ɗum ɗon, neɗɗo mara bakkatu yaltugol ƴiiƴan fii lurdu maa e ƴiiƴan jibingol. Non kadi bonnay korka kan, sonnaajo si tawii o fiilike. Kala saa'i e saa'iiji ñallal ngal hakkunde peeral fajiri ngal e mutal naange ngen, haray korka makko kan boni. Ko on saa'i fanɗi woo, ko on saa'i fanɗi, haray korka makko kan boni. Haray ngal ɗon ñallal o tawnay ngal e ñalaaɗe ɗe o yoɓoyta ɗen si korka kan feƴƴi. Ɗii ɗoo ko taƴinayɗi keneeji, ko ɗum wiyetee al muftirat al hissiya. No ton ko neɗɗanke julɗo on haani woɗɗitaade, hattirde e woɗɗitagol, si wonaa ɗum bonnay baraaji korka makko kan maa ɗuyta baraaji ɗi. No tawaa e ɗum ko wiyetee kon kala golle harmuɗe. Kala golle harmuɗe, maa haalaaji harmuɗi, neɗɗanke on himo haani woɗɗitaade ɗum, si wonaa ɗum ko amma bonnay baraaji korka makko kan bil kulliya, maa ɗum ɗuytay baraaji ɗi. Hino e muuɗum wano fenaande, no e muuɗum ñoore, hino e muuɗum waddindirgol, e ko nannditata e sifa ɗin piiji. Wano Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakiri, "Man lam yada' qawla zuri wal amali bihi wal jahal, falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharaba." Kala mo accaali fenaande, e gollitirgol fenaande, e majjere, Allahu maraa haaju e makko fii tun o alaa ñaamude, o alaa yarde. Idan haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, neɗɗanke hooruɗo, karamokooɓe wiiri, wonaa yo reedu ndun e farju on tun hooru. Bal yo ɗenngal ngal hooru gaani wowlugol ko boni. Kala ko boni, foti ko ñoore, foti ko fenaande, foti ko waddindirgol, foti ko yennoore, ɗenngal ngal ko yo ngal hooru gaanin haalaaji bonɗi. Gite ɗen hoora gaanin ndaarugol ko harmi. Noppi ɗin hoora gaanin yahugol ka harmi, heɗitagol ko harmi. Koyɗe ɗen hoora gaanin yahugol ka harmi. Juuɗe ɗen hoora gaanin memugol ko harmi. Ko ɗum ɗoo wiyetee korka haqiiqayanke kan. Woɗɗitagol ɗii ɗoo boneeji. Kono si tawii neɗɗanke o accaali hay boneeji ɗin, hay fewndo ka o hoori ɗon o accaali boneeji ɗin, korka suumayee kan, haray oo ɗoo o maraa nafoore e kaa ɗoo korka, no Nelaaɗo maakiri e hadiisi, "Rubba saa'imin laysa lahu min siyaamihi illa al-juu', wa rubba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi illa as-sahar." Nelaaɗo no maaki, no heewi hoorooɓe, accooɓe ñaamugol e yargol, tawa ɓe maraa nafoore e kon ko ɓe hoori si wonaa heege. No heewi waalayɓe naafugol, tawa ɓe maraa nafoore e muuɗum si wonaa anngal ɗaanagol. Idan, musiɓɓe julɓe tedduɓe, on tigi wattano hilla e ɗum ɗoo. Tentii fewndo nguu zamaanu ngu wuuruɗen. Tentii fewndo nguu zamaanu ngu wuuruɗen. Na'am. Kala ka on tigi woni, foti ko Europe, foti ko Afrique, kala ka on tigi woni hannde. Ɗii ɗoo télévisionji, ko wiyetee alqanawatul fadaiya. Ɗii ɗoo télévisionji, ɗii ɗoo radioji, ɗii ɗoo Facebook, internet, façonji muuɗum ɗin ɗi fof. Ko ɗum no woodi wi'uɓe, mo ndaari, on anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, si suumayee darike, seytanuuji ɗin ceenete. Ɗi waɗataa ko ɗi woowi waɗde kon, kono hollaa ɗi waɗataa hay huunde. Ko ɗum waɗi si tawi ayɓe Lislaam ɓen, programuuji aawasaaku, gimi e gami, e wirtagol sonnaaɓe, e ko nanndi hen, ko e suumayee ɓe ɓurata ɗuɗɗinde programuuji, ɗin programuuji ɓe sukkina ɗi. Haa no woodi wi'uɓe, e nder suumayee, ko yehi e biliyon 70, ko lehi e biliyon maa biliyaar 70, iɓe finansude fii saakutugol boneeji, ammaa ko heɗitetee, maa ko ndaaretee, maa ko wowletee, kenen ɓe yaltina ko wiyetee kon toɓɓere, fii tun yo ɓe feroo toɓɓere nden, ɓe feroo haala kan, fii tun yo julɓe ɓen ukko e yeddondirgol fii ɗen toɓɓe. Tawde laa yughni wala, kono laa yusminu wala yughni min ju'. Nafataa ɓe fus, ko lorra woni ko woodani ɓe. Idan haray on tigi reenoo ɗum, o ayna korka makko kan, gaanin ko bonnata ka, gaanin ko ɗuytata baraaji makka, gaanin ko seekata ka. Haray ɗum ɗoo fof, musiɓɓe julɓe tedduɓe, on tigi ko haanuɗo wattande hilla e muuɗum. Jooni non, kono saa'a on o muutike, Haray ko ɗum waɗi en waɗay tun woni khulasa, karamokooɓe no waɗi tawjihat, ɗum woni wasiyeeji wonande neɗɗo hooruɗo. Honɗum woni ɗum hino tawa e majji. Neɗɗanke on yo hooru, taa ko tippude e gomɗingol Allahu e ɗaɓɓirgol Allahu baraaji. Wano Nelaaɗo maakiri, "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban." On tigi o reeno kadi nde o taƴa ñallal gootal e nder suumaye ko aldaa e nganto. On non ko weeɓitugol hoore muɗum e tikkere Allahu tabaraka wa ta'ala. Weeɓitugol hoore mum e tikkere Allahu tabaraka wa ta'ala. Ngantooji waɗayɗi haa on tigi taƴa ɗin, en jantike yoga e majji. Hino tawa e muɗum e wasiyeeji ko on tigi wasiya, on tigi o daro, o ɗuɗɗina naafugol e suumaye, tenti naafudugol e imaamu on ka tarawih, e ko nandi hen. Wano Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakiri, "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Kala dariiɗo e suumaye naafugol e waɗugol kala ko moƴƴi jemma, hara ko tippude e gomɗingol Allahu e ɗaɓɓirgol Allahu baraaji, Allahu yaafanto mo ko o feƴƴini kon immorde e bakkatuuji makko. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki nokku goo kadi, "Man qama ma al imami hatta yansarif, kutiba lahu qiyamu layla." Kala dariiɗo wondude e imaamu on, si tawi o heɓi feere naafoygol ka juulirde, o darode e imaamu on naafugol haa imaamu on timmini, o windante baraaji naafuɗo jemma on o foppet makko. Ɗum ɗo kadi ko ɓeydagol moƴƴere, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray no tawa kadi e wasiye ko hooruɗo wasiya, on tigi yo eɓɓindano ñaametee makko on e njaram makko ɗan, yo wonu ko dagii ɗum. Wota hooru gaanin ko harmi kon, wota hooru gaanin ko dagii kon, ñaamugol e yargol, si tawi ko ko laaɓi, ko anje no dagani ma, kono si ko no harman ma fewndo hoorugol, jooni wota hooru ñallal ngal fow, tawa ko huntorta ma ko sullorta ko huunde harmunde, heɓiinde e ko harmi, heɓiinde e riba, heɓiinde e yeeyugol ko harmi, heɓiinde e yeeyirgol no harmiri. On tigi ko yo reenoy ɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ko waɗi non ɗum ɗo fow ko waɗay ɗum ella e korka makko ka. No tawa e wasiyeeji ko on tigi wasiya aynitagol e ɗii ɗoo waqutuuji jowi, si tawi no newi wondude e jamaa on ka juulirde. Ko an non alaa ko neɗɗo ɓattorta Allahu tabaraka wa ta'ala e suumaye ɓaawo tottugol korka kan, hewtiti tottugol waqutuuji ɗin jowi ka saa'i majji, wondude e jamaa on si tawi no newi. No tawa e wasiye ko hooruɗo wasiya ɗuɗɗingol ittugol sadaka. Ɗum ɓeyday baraaji korka makko kan. Ƴewto siɓɓe mum ɓen, ƴewto mawɓe mum ɓen, e ko nandi hen, jokko e maɓɓe, moƴƴo e maɓɓe, embere wono heɓiri feere muɗum. No tawa e ko wonɗo, ko hooruɗo wasiya nde o reeno yeebugol waqutuuji makko ɗin, ko aldaa e gollugol golle moƴƴe, wano janngugol Qur'aana, wano jantagol innde Allahu, maa gollugol golleeji dagiiɗi, ko jokkugol ko wiyetee kon alqanawatul fadaa'il, no wi'irɗen naane, jokkugol e no uggini e Facebook, no uggini e YouTube, no uggini e ɗum ɗo, no uggini e ɗum ɗo, haa waqutuuji mum ɗin yeeboo, fewndo ka tawata ko fewndo ka tawata baraaji, si o gollii seeɗa heɓa baraaji ɗuuɗuɗi. O tawa e wasiye, si tawi woni on tigi heɓii feere, wano waɗugol umra ka suumaye. Mo waɗi umra ka suumaye, baraaji ɗin o yoɓete wano waɗuɗo hajju, wano waɗuɗo hajju farilla. Ka baraaji, naa ka ñaawoore, ka baraaji. Mo heɓi feere muɗum haray hino moƴƴi. No tawa e muɗum, on tigi si tawi woni ko lootante janaaba heɓii mo, haray no ɓuri moƴƴude on tigi lootoo ɗo e fajiri feeru. On tigi lootoo ɗo e fajiri feeru, fii yo heɓu waqutu on fewndo makko wondude e jamaa on. O wallitora kadi sullagol e huntagol law e ko nandi hen. No tawa e muɗum aynugol ɗenngal muɗum, gaanin fenaande e kala ko nandi hen. Ɗum ɗon fof on tigi wattana hilla e muɗum. Ɗuɗɗina jantagol innde Allahu tabaraka wa ta'ala, ɗuɗɗina du'anagol hoore maaɗa e mawɓe maaɗa ɓen, e geɗalɓe maaɗa ɓen, e siɓɓe maaɗa ɓen, e julɓe ɓen, ɓe fof maɓɓe, ka fewndo korka maaɗa, du'a wonɗo hoorude ko tanƴinaa ɗum jaabagol. Haray on tigi so'a, amma goɗɗum e hikmaaji, maanaa e faa'idaaji kaa ɗoo korka, ko tawata ɓeyday weltinde hooruɗo, ɓeyda mo rerɗinde e tammbagol kaa ɗoo korka. Allahu tabaraka wa taala ko o hakim. No tawa innde makko ɗen hakim. Allahu tabaraka wa taala golleeji makko ɗin fof ko wondude e hikma, no mari faa'ida. Ngol ɗoo hoorugol, musiɓɓe julɓe tedduɓe, o ɓannay ɗum jiyaaɗo on ka Allahu tabaraka wa taala. Woɗɗinay ɗum mo yiite nge. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki mo hoori ñallal gootal fii Allah, Allahu woɗɗinay hakkunde makko e yeeso makko ngon e yiite ngen ko yaarete duuɓi 70. Kono non wi'uɗaa, musiɗɗo julɗo tedduɗo, mo hoori suumaye haa ndu timmi. Hoorugol kaa ɗoo korka sabimbinay heɓugol kulol Allah. Kutiba alaykumu siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kaa ɗoo korka anndinay galo on neema ngalu ngu. Ko waɗi non o anndita kadi ko wiyetee kon alhaali ɓee ɗoo miskinɓe. No woodi heɓayɓe ko ñaama, marɓe ko ñaamay ko faalaa, ñaama nde faalaa, ñaama no faalira. Hitaande nden fof taa ko non woni. No woodi woɓɓe goo kara han ɓe heɓirta ko ɓe ñaama. Izan ngol ɗoo hoorugol anndintinay marɗo on alhaali mo maraa on. Si tawii o wattanii hilla, o janngii on ɗon darsu ka korka, o wona hannde kadi fontayɗo junngo makko ngon e wallitagol ɓe maraa ɓen, e wallitagol hatonjinɓe ɓen, foti ko siɓɓe makko, maa ko hinaa, o wona wallitotooɗo ɓe. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ka suumayee hiɓe okkaynoo ko ɓuri henndu ko wifata. No tawaa e muuɗum e faa'idaaji korka, eltugol wonkii mun kin e dow waawugol huɓindagol ki. Wonkii kin no faalaa ñaamugol, no faalaa yargol. Ndaaren hooruɗo ko yi'ata ñaametee labaaɗo, yi'ata dimɗe ɓennduɗe, kono sabu jogitagol hoore makko, ɗoftagol Allahu tabaaraka wa ta'ala, o ɗuuroo ɗum o feƴƴa. Idan ɗum ɗon ekkintinay mo waawugol huɓindagol, so a waawii huɓindaade wonkii maa kin, a woɗɗintinii ki ko dagii kon, si wonaano fii korka kan, ko waawugol huɓindagol ki woɗɗintina ki ko harmi kon, ko tawata kon no wondani ki e lorra, ko ɗum woni a waawataa. Haray korka no holla en wonande ma hiɗen waawi huɓindaade ɗii wonkiiji men. Hiɗen waawi accude fenaande, hiɗen waawi accude ñoode, hiɗen waawi accude jina, hiɗen waawi accude yargol beere, hiɗen waawi accude fiimugol sigareeti. Ko wan non en accii ko tawata kon no mari nafoore si en waɗiino. Ɗii ɗoo le ko lorra ɗi mari, si tawii en waɗii. Idan ko ɗum ɗoo wiyetee tamriinu nafs. No tawaa e muuɗum nafooreeji, hay nafooreeji cellaliyankooji hino e muuɗum. No arde e hadiise, karamokooɓe goo no lo'ini hadiise on, ka ari wonde ko suumu tasihhu, hooree sellon. Alaa kulli haalin, hoorugol ngol no mari nafoore, hay wonande ko wiyetee kon ɓanndu ndu. Sakkitorun ɗum, ko honno fuɗɗagol hoorugol ngol tabitirta. Fuɗɗagol hoorugol ngol ko tabitirta, ko gootel e piiji. Amma timmugol lewru sabbordu suumayee ndun ndu timmira 30, lewru suumayee timma balɗe 30, haray ko woni yeeso ton kon sikki alaa ko suumayee. Maa nunɗuɗo gooto, maa ɗum nunɗuɓe ɗiɗo yi'a darorde lewru ndun ñande 29 no weetude 30. Dalil mun on, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Suumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati." Hooriree sabu yi'egol lewru ndun, huntoron sabu yi'egol lewru ndun. Idan, amma si yi'aama ñande 29, nunɗuɗo gooto yi'i, karamokooɓe goo wi'i, maa nunɗuɓe ɗiɗo. E naam, musidɓe julɓe tedduɓe, haray ustaas en yaltii ɗo ɗen ko raɓɓiɗi, kono ɓe hewtay jooni kadi, inchallah. Haray jamaa on hino tora bembunnagol, inchallah, ɓe hewtay jooni, si tawii ko ɗum Allahu lan ɗon hoddiri. Bismillahi rahmani rahim. Haray ka timmoode yewtere men nden, musidɓe julɓe tedduɓe, en yaafoto no gasaara tan en fooɗike. Amma no fuɗɗagol lewru ndun tabitirta, no wonira amma yi'egol lewru ndun, nunɗuɗo gooto maa nunɗuɓe ɗiɗo, maa ɓuri ɗum, yi'a lewru ndun ñande 29, maa ɗum suumayee on, sabbordu suumayee timma balɗe 30. Nelaaɗo maaki, hooriree sabu yi'egol lewru ndun, huntoron sabu yi'egol lewru ndun. Suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Ko ɗum waɗi, haray non ko humpitata julɓe ɓen tabutugol lewru ndun, ko ɓuri haanude kon ko yo taw ko yeesoojo maa ko yeesooɓe julɓe ɓen. Si tawi ko leydi ka lislaamu jaali, lislaamu tiiɗi, haray ko hooreejo julɓe ɓen, yeesoojo on maa mo o ayyini on, ko on ɗon woni ko humpitata julɓe ɓen argol lewru ndun, maa timmugol lewru ndun, e ko nanndi hen. Wano Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma maakiri, yimɓe ɓen ɗaɓɓutuno lewru ndun, min mi yi'i ndu, armi ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, humputumi ɓe, mi yi'ii lewru ndun, mi inni ɓe, min tigi mi yi'ii lewru ndun. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yamiri yo hoore, ɓe hoori. Wano ardi kadi e hadis, Arabuujo iwruno ka buruure, o ari ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o inni o yi'ii lewru ndun. Nelaaɗo lanndii, hiɗa seeditii alaa reweteeɗo e goonga si wonaa Allah, Muhammadu ko Nelaaɗo Allah? O wi'i, hii, no seeditii ko Allah ko gooto, Muhammadu ko nelaaɗo Allah, nelaaɗo hoori ɓe yamiri yo hoore. Idan, haray non newnaaka adintinirgol lewru ndun hoorugol ñallal maa balɗe ɗiɗi, wi'ugol no waddi ɗun ɗon fii jaɓɓagol lewru ndun. Newnaaka. Ñande sikke kadi, hooretaake ñande sikke fii wota taw ko suumayee. Laa, on tii ko yo fellutu si o hoora. Wano Ammar bun Yasir maakir, kala hooruɗo ñallal sikkitaangal ngal e mun, tawi sikke ɗen no heddii, haray o yeddii Abul Qasim, ɗun woni Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko ɗun ɗoo joginoɗen seeɗa ko anndintiniren. Haray hiɗen jarni, ɓaawo yettugol Allahu tabaraka wa ta'ala, no jarni jamaa kippuɓe ɗii ɗoo programuuji. Ɗun ɗoo ko neema mawlanaaɗo, no tori Allahu tabaraka wa ta'ala yo waɗan ɓe ka peese maɓɓe moƴƴe ñande yawmal qiyama. Nduu ɗoo lewru ndu yewtuɗen fii muuɗum, ɗen tori Allahu yo tawnu en ndu, o arsika en gollugol ko o yamiri, accugol ko o haɗi. Feƴƴinɓe ɓen nde wonnoo no woodunoo buy iwde rowani heɓude hikka, tawɓe no wuuri wata fewndo ndee ɗoo ñalaande. Tawi hannde Allahu tabaraka wa ta'ala, sabu kodduriyee makko, o ƴettitii ɓe. En tori Allahu tabaraka wa ta'ala julɓe feƴƴinɓe ɓen e ndee ɗoo hitaande e ko hinaa, yo Allahu tabaraka wa ta'ala yaafu ɓe, o yurmee ɓe, o naada ɓe aljanna, o danda ɓe yiite. Yo Allahu moƴƴin fiyakuuji julɓe ɓen. Ɗun non, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Cheikhana Fadil, Cheikh Moustapha, jazakumullahu khairan. Barakallahu fikum, yo Allahu lanɗo yoɓ on joddi aljanna, e waɗana on ɗun ɗoo ko man dakke mo moƴƴe, yawma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. O waɗana yimɓe heɗitiiɓe ɓen fow, ɓen ɓe heɗitotooɓe konngol fii Alla no yewteede e fii muuɗum, ɓe ƴetta e ɓe gollitira, hara ɓe waɗaari kolli juuɗe maɓɓe ɗin ko noppi maɓɓe, ɓe wi'a, "Qala asatirul awwalin." Haray o weltanaama fota fota, en jarni Alla, e on Allaajo neeminɗo en wuurugol haa ɗii ɗoo saa'iiji, e hiɗen anndi saa'iiji goo hewtiino, hari e humpondirgol jamaa on hino metti fii, no jeyaa e neemaaji ɗi Alla waɗani en hannde. Hannde onon hiɗon Liberia, woɓɓe goo hino Amérique, woɓɓe no Australie, woɓɓe no un peu partout e nder aduna on. Hara gooto kala waaway on iide, e haray ɗun ɗoo ko neema moolanaaɗo mo tawata julɓe ɓen no haani mo yettirde Alla subhanahu wa ta'ala. E naam, haray hiɗen anndintina, inchallahu, haray e lanndo ustaas en ɗoo, so tawii ɓe waawi en ƴettande lannde seeɗa, ɓaare eɗen anndi e jamaa on haray no hatonjini ko lanndoto ɗoo ɗen. E hara juutaari, si tawii ustaas en saa'i on no happi fii on waaw ƴettande lannde seeɗa, inchallah. Inchallah, eɗen waawi ndaarde. Eywa. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray minen anndintina faalaaɓe o yewde ko lannde, haray no waawi waɗde étoile 60, e ɓe waɗa *61, inchallahu, haray e waawa ƴettude jamaa on, inchallahu, fii ko lannde. E adi en udditande jamaa on fii ko lannde, haray ɗen anndintina ko yowondiri e programmeji meɗen ɗin ko Laawol Kisal, inchallahu, haray jamaa on hino waawi contactude ɗii ɗoo numéroji, e 0032 492 99 65, ma waɗa 0032 497 11 91. Inchallahu, kala ko on tigi humpa e fii ko yowondiri e programmeji Laawol Kisal ɗin, haray hino waawi e ndaarude ɗii ɗoo numéroji. Si o noddii ɗii ɗoo, waaway humpitaade fii programmeji ɗin, haray meɗen jarni on fota fota e batte tokkitagol ngol e programmeji ɗin. Haray meɗen anndintina on kadi, inchallahu, ko suumayee ɗoo, haray meɗen ƴettani en programme, inchallahu, programme suumayee. Si tawii ko ɗun Allahu lanɗo on hoddiri, haray en publié ko page meɗen Facebook e ko e duɗe meɗen ɗiɗi, Laawol Kisal Sonnaaɓe Hisuɓe, ko Laawol Kisal Duhiiɓe Hisuɓe, e wonande jamaa on fow waawa faamude, annda ko honno waaweten heɓɓitoragol fii suumayee on, inchallah. Naam, Ustaaz, adii mi udditande attiiɓe waɗde ɓen ɗoo ɗen, haray miɗo mari ɗoo lanndal ngal mi faalaa on lanndaade nde woɓɓe, ngol woɓɓe nellan ko yowondiri e suumayee. Haray wo hiɓe mari rendez-vous ƴettoygol ƴiiƴan ko suumayee ɗoo. E haray yarli si tawii ɓe yehi ƴettugol ɗan ɗon ƴiiƴan waɗugol wona test, e blood test ni ɗen, examen de sang. E yarli ɗun ɗon haray e bonni korka maɓɓe kan, ka ɗun ɗon yowondira e ko bonnata kon korka? Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Haray mas'ala on, karamokooɓe rahimahumullahu ɓe maaki, si goɗɗo hatonjinii yahugol ka labtaani, waɗugol examen, waɗugol examen. ƴettugol ƴiiƴam, annda ko honno wona ɓuri duweede, wona ɓuri duweede. Haray ƴettugol ƴiiƴam seeɗa fii waɗugol examen, inchallahu, karamokooɓe wi'i bonnataa korka kan. Ƴettugol ƴiiƴam seeɗa fii waɗugol examen bonnataa korka kan. Ko honɗum woni ko bonnata korka kan ka senngo ƴiiƴam no karamokooɓe ɓen yaari? Ko si tawii wonii arii ka on tigi ƴetta ƴiiƴam buy e makko, wano fii wattangol goɗɗo e ko nannditata e muuɗum. Si tawii wonii ko fii wattangol goɗɗo, tawii nawnaare nden no tiiɗi, ko maa tun on tigi wattanii ƴiiƴam. Ko ƴiiƴam on ɗon ɗan e on nawnuɗo ɗon tun woni ko feppondiri. Haray nde wonnoo ko ƴiiƴam buy o woni ƴettude, haray karamokooɓe ɓen wi'i e on ɗon alhaali no newnaa ka o huntoo, nde wonnoo ko danndugol wonkii, no newnaa ka o huntoo, o ƴetta ƴiiƴam, nde wonnoo si ƴiiƴam buy ƴettaama e hooruɗo, ko ɓuri heewde kon naɓay mo e ko bonnata korka makko kan. Ammaa ƴettugol ƴiiƴam seeɗa fii examen, ɗum ɗon bonnataa korka makko kan, hino newnaa, inchallahu. Wano non no karamokooɓe ɓen wi'iri, wano pekkiiri fii lekki. Ko accugol haa naange muta, haa huntoo ɓuri moƴƴude, kono si tawii wonii pikike, tawi ko pikiir fii lekki, wonaa fii vitamine, karamokooɓe ɓen no wi'i kadi ella alaa e muuɗum, inchallahu. Wallahu ta'ala a'lam. Naam, Ustaz, haray kadi woɓɓe goo kadi winndii ɗoo ɗen lanndal goo, haray ɓe maaki, hiɓe yi'a yette baaɓe goo si suumayee on hewti, on yaafoto non se, Ustaz. Haray ɓe innay ko on tigi looto anniyeyo fii suumayee on. Wo yarli haray ɗum ɗon kadi ko e sunna jeyaa. Bismillahi. En jantinoke naanen anniyagol fii, anniyagol ngol ko faridda maa ko rukunu tawaaɗo e rukunuuji korka ka. Karamokooɓe ɓen non no mari yewtereeji taw hara anniye gooto waaway yonde ka jemma bee jemma ko maa on tigi heyɗintina anniye. Si on tigi heyɗintinii anniye jemma bee jemma ko ɗum ɓuri. Si ɗum waɗaali o anniyike anniye gooto ka fuɗɗoode, inchallahu no waawi mo yonande. Kono amma wi'ugol loototo, wi'ugol loototo fii anniye on, maa no woodi ko waɗata fii anniye on, la. Anniye on, anniyatu mahalluha al-qalb. Pilaasi anniye on ka ka ɓernde. Si o hatonjinii lootagol fii ittugol lakkere, maa ko nanndi hen, maa o heɓii mo janaaba ko o lootantoo ɗum ɗon, o loototo fii ɗum ɗon. Kono amma lootanagol fii anniye hoorugol suumayee, haray ɗum ɗon ko huunde nde asli alaa e muuɗum. E neɗɗanke julɗo on le, ko o yamiraa ko gollugol kala ko o gollata e innde diina kan, ko yo taw ko huunde marnde asli ka diina. Si wonaa ɗum wonay fuɗɗitagol, ko fuɗɗitaa kon, eɗen anndi ko no Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki fii muuɗum. Tan on tigi fawaaka lootagol fii anniye. Anniye, o fawaaka lootagol fii anniye, ɗum ko tawaa ɗum e piiji fuɗɗitaaɗi, wallahu ta'ala a'lam. Inchallah. E naam, haray miɗo uttande ɗo yimɓe ɗiɗo, haray watte micro on e sookeeje Hajja en no gasa, haray ɓe mari toon ndele buy ko fii lande. E naam, haray miɗen anndintina jamaa on waɗugol étoile 61, ɗum woni star 61 hoodere 61, fii yo on waaw naatude ko lande, inchallah. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray Ustaz en heɗiti on ɗon. Ustaz en, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama tan, alaa toon? Alhamdulillah, en alaa toon. Ah, ko jam tan, alhamdulillah. Ah, ko woɓɓe nelimmi ɗo, ɓe wii, ɓay min hara miɗo heɗoo ka radio Laawol Kisal ɗo, yo mi lanndo onon karamokooɓe wonɓe ga ɓen. Goɗɗo, kanko o tuubi, o alaa e waɗde jina, mais cawri o woni kanko tun ka suudu, o ƴetta téléphone makko on, o ndaara vidéo ji bonɗi, o fijira hoore makko, o hibba ndiyam. O wii mi lanndo on ko honno ñaawoore ɗum ɗon. Mi faamaali lanndal ngal. Ok, Oustaz Moustapha, wo haray ko goɗɗo musiɗɗo meɗen, e ɓaa ko ɓe woni ɗon Sonko no woodi. Wo haray ko musiɗɗo meɗen, haray o tuubi, o wi o watta hannde kadi bone, o watta zina. O wi kono, si o wedditike o woni ko suudu, o ndaaray ɗi filmuuji bonɗi, o fijira hoore makko haa o hibba maniyu, o hibba ndiyam. Haray yarli ɗum ɗon, haray no moƴƴi ko l'islam ka, haray ko ɗum woni ko karamokooɓe ɓen yewtata fii on ɗon, nde on ɗon alhaali. Jazakumullahu khairan. Haray o siɗɗo mo Allahu tabaraka wa taala arsiki tuubugol, eɗen tori Allahu tabaraka wa taala yo tabintin mo e tuubuubuyee on, o arsika mo laɓɓingol tuubuubuyee on e tabutugol e makko. Amma piiji ɗiɗi ɗi o yewti ɗin, takkondiri kon e wi'ugol makko o tuubi, go'o wi'ugol o ndaaray filmuuji bonɗi, filmuuji wirtaare e ko nanndi hen, ɗum ko go'o. Ɗiɗi, e fijirgol hoore makko haa maniyu yalta e makko. Haray amma taw wi'ugol makko o tuubi, kono haa jooni o wattaa jinaa, kono haa jooni o ndaaray filmuuji bonɗi e ko nannditata filmuuji waɗayɗi ɗum maa noddayɗi e ɗum. Haray o tuubi, wi'uɗen yo Allahu tabintinan mo tuubuubuyee on, kono haa tuubuubuyee makko on no e dansere. Wi'ugol ko o tuubii ɗoo no e dansere. Fii honɗum? Neɗɗanke si o tuubi, ko o haani o woɗɗitoo bone mo o tuubi on e mum, o woɗɗitoo kala laawol naɓayngol mo e on ɗon bone, kala laawol yiltitayngol mo e on ɗon bone. Si en ndaari Allahu tabaraka wa taala ko wi'i ka Qur'an, ɗoo tawo o haɗude en waɗugol jina, o yamirde gomɗinɓe ɓen reenugol farjuuji maɓɓe ɗin, ko qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihin wa yahfazna furujahun. Yeeto gomɗinɓe worɓe ɓen, yo ɓe huɓil, yo ɓe reenu gite maɓɓe ɗen gaanin ndaarugol ko harmi, ɓe ayna farjuuji maɓɓe ɗi. Yeeto gomɗinɓe sonnaaɓe ɓen, yo ɓe reenu gite maɓɓe ɗen, ɓe huɓindoo gite maɓɓe ɗen, ɓe ayna ɗe, ɓe reena farjuuji maɓɓe ɗin. Karamokooɓe ɓen wi'i, ko honɗum woni alaaga hakkunde hippugol gite ɗen, huɓindagol gite ɗen e aynugol farju on? Ko waɗi non, si tawii wonii neɗɗanke no ndaarude ɗii ɗoo piiji, pullo fof tawi ko ko yiitere yi'i ɓernde jiñanta. Si tawii neɗɗanke no ndaarude ɗii ɗoo piiji, haray laawol jinaangol no udditanii mo. No Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakiri e hadiise goo, kutiba ala ibni Aadama, farlaama e ɓiɗɗo Aadama on, azzina, jeeno ngo. Ɓe maaki haa ɓe maaki, al aynaani taziniyaan, wa zinaahuma nazar. Ɓe maaki gite ɗen ɗiɗi no waɗude jinaa. Ko woni jinaa, ko woni jinaa gite ɗen ɗiɗi ko ndaarugol ngol. Haray oo ɗoo musiɗɗo hiɗen wasiyoo mo, no o tuubiri non, o jogitii hoore makko gaanin waɗugol jinaa, haray yo woɗɗito laawi nattayɗi mo ɗin e ka o iwi ɗon. Ko waɗi non, si tawii himo yi'ude ɗum ɗon, lekki wota sahawu on memmino e makko alaa. Si sahawu on memminike e makko, o etoto no oo ɗoo sahawu memminiiɗo e makko deƴƴitira. Hay si tawii ko e laawol harmungol, wal iyaadu billah. Idan yo reeno ɗum hattirde e reenagol, si wonaa ɗum tuubude mo o tuubi on, haray himo e dansere. Ɗum ko go'o. Ɗiɗi, amma fijirgol hoore makko haa mani yalta e makko ko huunde harmunde. Allahu tabaraka wa taala ko inni ka Qur'an, walladina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul aadun. Ɓee ɗoo tawɓe ko aynuɓe farjuuji maɓɓe ɗin, si wonaa e sonnaaɓe maɓɓe ɓe ɓe resi ɓen, e ɓe ɓe jeyri ñaame, ɓee ɗum woni horɓe maɓɓe ɓe. Ɓee ɗoo ɓe felnaaki e maɓɓe. O wi'i, faman ibtagha wara'a dhalik, kala ɗaɓɓutuɗo ɓaawo ɗum ɗoo. Haray ɗum ɗon ɓe innata istimna, istimna, waɗugol haa maniyu yalta e muuɗum. Ɗum ko naatu ɗum e man ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul aadun. Idan ko huunde harmunde, ɗum ko go'o. Ɗiɗi, karamokooɓe cellal ɓen ɓe inni ko huunde kadi e hoore ko nde harmi kon, ko huunde sabimbinaynde nawnaare. Ko huunde sabimbinaynde nawnaare e ɓanndu neɗɗanke o. Idan haray on tigi ko yo reeno ɗum, ndaarugol filmuuji harmuɗi ko yo reeno ɗum, ko ɗum yewtuɗen naanen. Ndaarugol filmuuji harmuɗi ko yo reeno ɗum, si wonaa ɗum haray tuubuubuyee makko on, o laaɓaani. Amma fijirgol hoore mum haa mani yalta e muuɗum ko huunde harmunde. Si tawii himo hoori korka kan haray bonii, ko huunde harmunde hay si on tigi hoora, kadi ko addaynde lorra ka ɓanndu makko, yo Allahu danndu en. Haza wallahu ta'ala a'lam. O, haray on jaaraama, Ustaaz, en fota, o weltanaama. Haray miɗo udditande ɗo ɗen e aaden gooto, haray inchallahu mi watta e micro on e sookeeje Hajja en, e yumma meɗen Hajja Fatmata Ñippi. Haray fayin hiɗen anndintina jama on kala faalaaɓe naatude ko lande no waawi waɗde étoile 61, ɗum woni ko star 61, hoodere 61, fii en waawu heɓude lande ɗen inchallah. E naam, ɓe maakiteeɓe ɗo ɗen Bari Alassane. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah, ustaz. Nala toon, haray ustaz en hetti on ɗon. Alhamdulillah, mi anndintinto ɗo e mon onon tun ustaz Abdallah, ko min Ceerno Asana Payku mon kun, mi yaako ustaz en ɗa. Haray ustaz en min ko goɗɗo wi lan ɗo mi lanndano mo. Wi lan haray o fottuno e debbo e ɗe leyɗe ga, ɓe jaatondiri, ɓe yilti o humi dewgal ngal Afrik, ɓay ɓen Afrik ton kamɓe ɓe annda problème ɓe hari ɓe ga ɓe wontidi. Awa yehi haa Allah yilti ɓernde sonnaajo on, o anndi ko ɓe woni kon e koko e boni. O arti ka gorko on, o wi, "Jooni mi faala ya accitan." Gorko on inni mo, "Ɓay mi woni haa mi jombiima, woni ɓe ton ɓe anndaano e tuubiino ko feƴƴi ko woni haa mi jombiima, mi faala yo e wondu ɗo." Jooni non ko sonnaajo on lanndii ɗon ko si mo waawi accitude gorko on nii tun o yaha. Ɓay haray wonii no hari ɓe bonidii ka haray ko on no gerata. Anndaa si faaminike. Faami. Alhamdulillah, haray no fof ko maande fewtutugol ɓerɗe jamaa on e diina Allahu kan tabaraka wa ta'ala, yo Allahu tabaraka wa ta'ala ɓeydan en faamu on, ɓeydana en kulol Allahu ngol. Allahumma amin ya rabbi. Haray no woodi mas'alaaji goo tawɗi no hatonjini e tesenneede moƴƴa, fayda sifa ɗin ɗon ko ɓuretee yilteede nde wonnoo, alhamdulillahi, karamokooɓe goo no ton ɗon ko wasiyotoɗen yo ɓe ɓeydu yiltitaade e karamokooɓe wonɓe ton ɓen, ɓe fensitana ɓe mas'ala on no waawa hara no woodi ko karamokooɓe ɓen tigi lannditotooɓe e fee muuɗum ko tawata waawataa gasude e radio. Naam, haray ko ɗum ɗo wiyeten e fee on ɗon mas'ala, yo Allahu tabaraka wa taala non ɓeydu en tabintinde e diina kan, o ɓeyda tiiɗinande en imanuuji men ɗin. Wallahu ta'ala a'lam. Naam. Allah faamina min. Ustaz en si watta e bokkal si yimɓe ɓen no heewi yo mi wa hattu ɗo. Awa wattu heen hara ɗum sinaari. Awa. Min haray kadi ko wano goɗɗo si woni o hooraali hara kadi hinaa nawnaare hara ko boyre needi tun wona waɗa duuɓi 3 duuɓi 4 hara hooraali. Jooni non o niin safaade ko wannoo kon. Haray mo duwaa yoɓitugol kon ko feƴƴunoo ɗon kaa kon no duwaa gerto kadi. Si woni o hooraali. Naam. Hara wonaa nganto hay huunde. Hara tigi tigi man on hi wonaa nganto nani. Naam. Haray neɗɗo si hooraali, o welsindike o hooraali, wonaa yeddugol wajibagol korka kan. En yewtuno ɗum ka fuɗɗoode yewtere, wonde o waɗii hoore makko e nambara moolanaaɗo. Haray non, go'o, ko yo tuubu o ruttoo ka Allah tabaraka wa ta'ala, ko accii kon fow tawa. An non o yanii e ko harmi. Ñaamugol suumayee, ñaamugol ñalorma suumayee, ko kabira min kaba'iri zunubi si tawi wondaa e nganto. Haray waɗii ko harmi, kono maadaama o yeddaa wajibagol korka kan, haray go'o yo tuubu o ruttoo ka Allah tabaraka wa ta'ala, on saa'i non o yoɓoya ñalaaɗe, o yoɓoya korkaaji tawɗi ɗin o tewike o yeebii. Haray o yoɓay ɗi, yo hooru ɗi. Kono ko accii kon taw ko yo tuubu o ruttoo ka Allahu tabaraka wa ta'ala. Damal tuubuubuyee ko udditii ɗum, Allahu tabaraka wa ta'ala himo fodi jaɓugol tuubuubuyee wonande on tuubuɗo laɓɓini. Naam. Wallahu ta'ala a'lam. Inchallah, ay, Ceerno Asana, a yahoyay ko juulirde ɗon ɗen yiida e ceernooɓe ɓen ɗon, ɓe wallito on fii ngal ɗa lanndal ngal lanndiɗaa, nani? Inchallah. Awa, inchallah. Jooni janngo mi yahay toon, inchallah, mi ɓeyda lanndaade. Assalamu aleykum. Inchallah. Wa aleykum salam. Awa, naam, haray jooni ɗo, haray ɗe wattude micro on e juuɗe yumma meɗen Hajja Fatmata Ñippi, sabu non haray lannde buy no toon ɗen. E kadi haray ɗe nganndintina jama on, inchallah. E radio meɗen on, e ko suumay ɗo ɗen haray ko udditotooɗo ñande o ñande, gilante ma e 19 heures haa e 20 heures, ɗum ko woni ko l'heure Europe ga ɗen, haray e darsuuji karamokooɓe haray no nder toon wonande kala faalaaɓe heɗitaade. E jumaaje ɗen fof kadi haray ɗen mari ceernooɓe meɗen waɗanayɓe en bayaanaaji, haray ko ɗum ɗo wonnoo ko men hollata, haray miɗen wattude micro on e sookeeji Hajja, inchallah. Eyi, haray Oustaz Abdallah, si ɗon waawi en wonande ɗon haa gayntoɗon ɗo, haray lan occupé ɗo seeɗa. Haray wallite en ɗon seeɗa nani, inchallah. Aywa, inchallah, haray hey, ella o alaa. E naam, Oustaz, haray woɓɓe no lanndii ɗo ɗen lanndal kadi, ɗum ɗo kadi ko sonnaaɓe, kono haray min ni mi naɓande ngal Hajja en. Ɓe wi haray wano sonnaaɓe wona e ɓen ko cuuɗi, hara ɓe mara paykoy ko ndaarana ɓe maafeeji ɗin, ma mboyri on. Si tawi hara ɓe, sabu non lanndal ngal, ngal jaabanooma laabiiji buy, kono haray ɓaade ko anndintingol, wonande ɓe heɗitaaki, ɓe rowani, fii yo ɓe heɓu faamugol fii muɗum, haray nafoore heɓoto e mum, inchallah. Si ɓe mettike ɗon ɗen, haray si ɗum ɗon no bonna korka kan. Ka si ɓe mettike bonnata korka. Haray ko ɗum ɗo woni ko woɓɓe goo lanndiiro, inchallah. Gase, masala on, haray yo ɓe wattan tun hilla, hara ɓe waɗaali ko yette jallo ɓen kon. Ɓe faami no ɓe mettay woni, hara ko maɗɗagol ɓe woni waɗde. Si tawi on tigi mettiri tun hoore ɗenngal ngal fii anndugol alhaali ko woni moƴƴinde kon, o metti tun, mettu tun hoore ɗenngal ngal fii anndugol si tawi ko ko yonata, si tawi yoni, ɗum ɗon karamokooɓe ɓen no wi'i, inchallahu, bonnataa korka makko kan. Kono haray on tigi, hara o waɗaali ko yette jallo ɓen kon few. Maɗɗagol ngol, ɗum ɗon, si o waɗii ɗum ɗon, haray o bonnii korka makko kan. Amma mettugol tun hoore ɗenngal ngal, hara kadi yeru tun kun metti ɗon ɓennaali kun, inchallahu, Islaamu ko newii ɗum, yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Awa, inchallah, jazakumullahu khairan. Naam, haray miɗo uttande ɓee ɗo naatirɓe ɗo email no maaketeeɓe Neene Mariam. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, salam, jaaraama. On jaaraama, Oustaz no heɗiti on ɗon. Ya, assalamu aleykum, Oustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Awa, on weltanaama, yo Allah ɓe joddi aljanna. Hara marɗo lamndal, hari min, miɗo juulde alansara, mi darni, mi juuli, mi janngi Fatiha e simoore, miɗo ruku e sujuudu fof, ko darɗe ɗimmere. Mi janngi Fatiha, mi yeggiti, mi janngaali simoore, mi yehi, mi waɗi ruku, mi yehi, mi sujji ko mi sujjata, mi jotti, mi yanta ɗiɗaɓere, nden mi annditi ko mi janngaano Fatiha. Laati ɓa, mi salmini ɗon, mi ɓantiti kadi, mi darniti. Haray ko ɗum woni alhaali ɗum ɗon, si heɓi, no feƴƴiri noon kadi, si heɓoyi sifa ɗum ɗon. Faaminike. Yiltitee ko lanndal seeɗa. Aha. Ok, halla juulde alansara, mi ɓanti, mi janngi Fatiha e simoore, mi waɗi ruku fof e sujuudu, mi ƴetti darɗe ɗimmere nden kadi. Mi janngi Fatiha, mi yeggiti janngugol simoore. Mi annditoyde no wo, hade mi waɗi ruku e sujuudu gooto, ko sujuudu ɗiɗaɓo mi jotti, mi annditi. Kono mi salmintini ɗon ɓe, mi fuɗɗiti julde nden, ça fait mi ɓanti, mi fuɗɗiti, mi juuli darɗe nayi ɗen fof, kono mi wino mi lanndoto, haray ko ɗum woni sifa on laali ɗon, ma si heɓoyay la ñande, heɓi la ñande goro, kono mi kendata. Yani si mi faami, mi waɗana Oustaz en fiyo ɓe e ɗumanno ɓaaray. Si mi faami lanndal mon ngal, ko maako ɗon, on juulu darnde wootere, tawi ɗon ɗon timmini simoore nden e Fatiha. Darnde ɗimmere nden ko Fatiha tun jannguɗon, annditoyɗon o wattaare simoore hay wootere, taƴuɗon julde mooɗon nden, fuɗɗitiɗon nde kadi. Hii, ɓaawo mi waɗde ruku nden darɗe ɗimmere ɗen e sujuudu gooto, mi annditoyi noon, ko mi jotti ɗon, mi salmini, e mi darniti fii juulugol kadi. Naam, Cheikh Moustapha. Naam, faamike. En tori subhanahu wa taala yo ɓeydan en resdugol ngol, o ɓeydan en faamugol diina kan. Allahumma amin. Haray hino yonanayno banndiraawo on, hino yonanayno banndiraawo on, ka o darnde ɗimmere nden, ka o janngi ɗon Fatiha tun, o annditaali haa o ɓantii ka ruku'u, o kontini, o yehi ɗon, o waɗi sujuudeeje ɗen ɗiɗi, o tayyi, ɗum ɗon no selli. Kono amma salmingol makko ngol, ɗum ɗon o haanaano waɗde ɗum. Himo haanunoo immaade o adda darɗe ɗiɗi hedditiiɗe ɗen, si tawi kaka juuletee darɗe nayi, o timmina darɗe nayi ɗen, o tayyoo haa si hewtii ka o salmina, o sujja sujuudeeje ɗiɗi, ɓaawo ɓantagol makko immorde e sujuudu ɗimmo on ka sujuudeeje ɗiɗi wi'eteeɗe ɗon sujuudu sahaw, o salmina. Julde makko nden no selli ken. Ko ɗum ɗon ɓurnoo moƴƴude e diini salmingol makko immorde e ɗen ɗon darɗe ɗiɗi, yiltoo fuɗɗitoo julde nden ka nde fuɗɗii. Hara yeeso nii naa yo warru non, bal Karamokooɓe goo no wi'i hay si tawii o jokkuno tun julde nden haa o salmini, hara o sujjaali ɗee ɗaa sujuudeeji ɗiɗi wi'eteeɗe sujuudu yejjitugol ngol, anno julde makko nden no selli. Ko annon janngugol simoore e hoore Faatiha ko sunna, wonaa farilla. Ko sunna, wonaa farilla. Kono tentiino karamokooɓe Maalikiyankooɓe yaari, aray maadaama o accii simoore nden, no yonanaynoo mo sujjangol nden simoore nde o acci sujuudeeji ɗiɗi ka lannoode julde nden. Ɗoo yo salmi. Ko ɗum ɗoo woni ko yonanaynoo mo. Aray yeeso nii wonaa yo gerdu non. Ɗum ɗoo fow ko neweende ko Allahu tabaaraka wa taala waɗani en Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kamɓe tigi, ɓe yejjiti e nder julde maɓɓe, kenen ɓe yejjiti ɓe ɗuyti, kenen ɓe yejjiti ɓe ɓeydi. Kono ɓe taƴaano julde nden, ɓe accitaano julde nden, bal ɓe sujjuno sujuudu ko wiyetee ko yejjitugol. Aray non, alhamdulillahi, karamokooɓe ɓen no ton, eɗen rerɗina ɓe, ɓe jannu jamaa on wano damal fii e ko honno julde nden wonaano nde juulirtee tun, si tawi yejjitugol heɓi on tigi e julde nden, ko honno heɓɓitorta nde wonnoo bani Aadama ko yejjitay ɗum. Aray kono banndiraawo an weltanike mo fota, ɗum ɗoo no tindiniree e diina kan. Kono haray yo ɓeydu anndinagol fii ñaawo, sifa ɗen ɗon ñaawooje, haa hara sifa ɗum ɗon heɓaali mo. Hara kadi o faltitay ɗimmo e makko ɓen. Haray haza wallahu a'lam. Jooni non, si tawi no hawri, hiɗen waawi hattinde ɗoo, ko wan non sa on pooɗike ga, jamaa on fof no weltana, haa e saa'iiji arayɗi ɗin kadi, si tawi woni hiɗum newni. Naam, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Inchallah, haray meɗen newni. Oustaz Abdallah. Naam, naam. Mo accen ɓeyda ɗo raɓɓiɗungal pottu ɓay ɗum ɓe ni haɗo ɗo. Awa, si tawi ngal juuta pat. Juuta moƴƴa, inchallah. Ko fii ko suumayee ɗo ɗe fii hoorugo hara, wano debbo reedujo ni, goɗɗo ni mi lanndano mo ɗum ɗon ni, hara mo tanƴini o tenata hoorugo lewru ndun fow. Kono o inna o essayay tun ɓe o ndaara, kono mo tanƴini o hunnanoyta fow ɗe. Jooni non on anniyee makko ɗon ɗe, ɓay hara o tanƴini o hunnanoyta fow, yo anniyo tun nde wootere si lewru ndun tawii mo o hooray ndu fow, kaa kono no gerdata ɗon nde ɓay haray o tenoyta fow ɗe. Non, mi faamaali lanndal ngal moƴƴa. Cheikh Moustapha, wo ko sonnaajo sowiiɗo, kono hara alhaali makko on, kanko tigi mo huttiti hoore makko, sabu non woɓɓe haray ɗon ɗon anndi haray nawnugol ngol no ɗuuɗi, ma ɗaatu ɓanndu on, ma sifa ɗin alhaaliiji. Jooni non, o wii ko anniyee, ko yo anniyano lewru ndun fow, kaa ko yo anniyo ñannde o ñannde haa e ñalaare ɗe o waawi ɗen hoorude, kaa o innay mi annike mi hoora e suumayee e lewru ndun fow. Si o waawaari ndu lewrude, hoorude ndu fow, hara on ɗon anniyee no selli, kaa ñannde o ko yo anniyo e si o hoora. Inchallahu, ko o waɗi e muɗum o, iskaala alaa e muɗum. Si arde o anniyo hoorugol lewru ndun fow, tawi o waawayaali ndu hoorude ndu fow, taƴondirgol heɓike e muɗum. Haray misal jooni, si tawi o hoori balɗe jowi arane ɗen, tawi ronkere nden heɓii mo, maa ko nanndi hen, o inni jooni yo fowto, o fowtike, o anniyike fuɗɗitoyagol, haray ko woni nde himo fuɗɗitoyoo kadi ko yo heyɗintin anniye. O yowitata, o accirta on ɗon anniye mo anniyinoo ɓaawo gaa o. Hay non si o anniyinoo hoore lewru ndun fow, kono si heɓii mo ko taƴindirta, tawi ko nganto, o taƴindiri, nde himo fuɗɗoyoo, o heyɗintinay anniye on. Ɗum ɗo wonaa ko satti hay seeɗa. Anniye on kadi, en faalno findinde fii ɗon. Anniye on, yimɓe buy yanngay hoore mum fii o anniye. O anniye, alaa ko weliri fii wa o anniye. Fayda, neɗɗo si immike, har mo ko ɓe wii neɗɗo, si immike yehii naafugol. Anniye ko fii naafugol hoora janngo, ko fii naafugol fii hoorugol, ko anniye. Si o immike sunnagol fii hoorugol, ko anniye. Aray naa yo on tigi yanngu hoore mum fii anniye on, o sonja hoore makko fii anniye on, anniye on no newi ɓuri kala ko woni. Aray Allah tabaraka wa ta'ala newinan en fii akuuji ɗin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Oustaz, haray on weltanaama, on jarnaama. Haray musiɓɓe julɓe, hiɗon ɗuuɗi nder ga fota, faalaaɓe lanndaade. Kono ko en anndu wonde ɓee ɗoo ceernooɓe meɗen, wallahi, yo Allah ɓoynu ɓe hakkundeeji meɗen. E ñallal ngal, hingal fanɗiri ɓe haa feƴƴiti sabu bayaanaaji e darsuuji, haray menen meɗen seedanii ɓe, ɓa neeɓi ko on tigi anndi ɓe seeɗa. Haray tigi tigi on, si tawi jon juma on jaɓi, haray e juma yontere hannde kadi haray ɗe wondi e ceernooɓe meɗen goo ɗoo, o waawa en jaabanaade lande, inchallah. Haray jama on hino tora e yaafagol ɓe, yandi haray ustaas non kadi o weltanaama fota. Haray min weltanike on, haray kadi miɗen yiide batteeji mooɗon ɗin ko Facebook. Haray ɗen anndintina kadi Cheikh Moustapha no jannande darsu ko Facebook Laawol Kisal, haray wonande kala faalaaɓe heɗitaade. Haray no waawi seenaade ɗon ɗen e heɗitoto darsuuji maɓɓe ɗin, hara ko en direct, inchallah. Naam, ustaas, haray min acciti on, haray meɗen salmina ɓe Libéria ɓen ɗon fow, meɗen salmina yimɓe ɓen ko duɗal ɗon, meɗen tori Allah yo Allah waɗan ɗum ɓoyno on, o lontina e sifa mooɗon ko ɗuuɗi e leyɗeele ɗen ton ɗen, e o waɗa barke e meɗen, o waɗa barke e jurriyaaji ɗin. Haray meɗen tori on du'a, ko golleeji mon moƴƴaro yejjitaari men, inchallah. Haray min salmini ɓeynguure nden, mbeɗa wiya non assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray on ɗon weltana, en kadi miɗo salmina jama on fow ton, inchallah. Haray ko en gooto, eɗen tori subhanahu wa taala yo jaɓan en golleeji meɗen on ɗen gollude ɗin, no ɓeyda en duuminde e muɗum. Non haray assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. E na musidɓe julɓe tedduɓe, haray ko ɗo wonɗen hattude hannde kadi, inchallah. Haray no anndirɗon non, inchallah, so tawi jon juma on jaɓi, haray e juma yontere hannde kadi, haray ɗe wonde karmakooɓe meɗen goo. Haray kon ɗe nganndintina ɓa ko suumaye ni, ɗe woni arde ni, haray leer on o sanjoyay, haray ko 19 heures leer Europe, e ɗum woni e wono 17 heures leer Afrique, inchallah. E wonande wonɓe ɓen Afrique, haray e ñande o ñande kadi, si ɗin ɗon saayeeji hewti, haray hiɗo waawi heɗitaade ko radio Laawol Kisal. On heɓay ton ɗen lanndule e jaababuyeeji Docteur Mouhamadou Wuri ma Docteur Mamadou Diagne Djibril Bari, ma karamokooɓe meɗen goo, ma Docteur Tahir, e haray on heɓay ton lanndule e jaababuyeeji, e on tigi heɓay ton nafooreeji ɗuuɗuɗi kadi. Haray jama on hino tora seenagol heɗito, haray meɗen tori on kadi jokkitagol men ko page meɗen Facebook, e Laawol Kisal, ma ko page YouTube. E haray kadi miɗen anndintina on fii duɗe ɗen ɗiɗi, Laawol Kisal sonnaaɓe hisuɓe, Laawol Kisal duhiiɓe hisuɓe. Haray darsuuji no ton ɗen ñande o ñande gilande ma e tenen haa e alatti, haray ɗon fof hiɗon tora e seenagol ton ɗen kadi e nafooreeji ɗuuɗuɗi no woodi e lanndule e jaababuyeeji kadi no waɗa e darsu e duɗe ɗen ɗiɗi kala. Inchallahu kadi haray on fof hiɗo weltana e batte golleeji kon ɗo wallitaade kon. Yo Allahu lanɗo yoɓu on joddi muɗum ndi waɗa aljanna, o waɗa barki e meɗen en fof, waɗa barki e jurriyaaji meɗen ɗin. Yo Allahu lanɗo on ittan en kala maapaaji ko woni ko wonkiiji meɗen. Yo Allahu lanɗo on arsuku en, e o tawna en lewru suumaye ndun, o waɗa hara enen ɗo fof daaɗe meɗen rinɗinaama e naatugol aljanna. E o danda en naatugol yiite jahannama, o jaɓana en korkaaji meɗen ɗin. Haray ko yen rento e ko wiyetee ko ñoore e baddi, ɗuɗɗinen wi'ugol azkar, ɗuɗɗinen ko wiyetee kon janngol Alqur'an. Hiɗon anndi yimɓe salaf, yimɓe moƴƴunooɓe ɓen, si ndu ɗo lewru suumaye hewtiino, ɓe wakkilotono ko fanɗi o, ko fanɗi, ɓe heɓa laabi tati, ma laabi nayi, ma laabi joyi, ma laabi jeeɗiɗi, e ko Alqur'an on tippa. Si on tigi waawaa ɗum ɗo fow, wota julɗo ronku e suumaye fow tippugol e Alqur'aana nde wootere. Sabu non ko e ndu ɗo lewru woni ko Alqur'aana cippi. Haray min hatta o fewn ɗo, meɗen anndintina on ko wonno ko technique ɗo hannde kadi ko yumma meɗen Hajja Fatmata Ñippi, wondude e Cheikh Mouhamadou Aliou Bari, e Cheikh Alpha Omar Diallo, e musidɗo moɗon on Abdoullahi Diallo. Haray ko wonno ko micro ko Oustaz Moustapha Balde, e wontiran ɓen senngo Libéria. Si tawi juma on e Allahu lanɗo on hoddiri, haray en e juma yontere hannde. Meɗen anndintina on kadi numéro ji ɗi yo ton ɗin ko YouTube ma ko page Facebook. Haray wonande kala faalaaɗo lanndaade goɗɗum, haray no waawi noddude ɗin ɗon numéro ji. Inchallah, o waaway humpitaade fii programme ji Laawol Kisal ɗin fof. Haray meɗen wiyana on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Laawol Kisal ko laawol peewal e ɓantal.